nde ko noon nde wiyete kadi de ko 19 kowi ko makka non de jippi fi gawli jumhuri wa qala dahako gorko wiya dahako wi ko madaniyatun wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuhibbu li kathrati ma ishtamalat alayhi min al-ulumi wal khayrat o yina la Allah yidi ni fe kayre de do simo sabu ko mofte mayre e moddereji e gande o fil hadisi o wi sa'altu onani su'ila aishatun bi ayyi suratin kana yutiru rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal fosimo ne la Allah wadanno witri o wi ka yaqra fil ula o wi safa suma janga kuma janga na arabani de sabbisma rabbikal ala dimmire de buya kaduna tarwirde qul huwallahu معوذتين ومن جملة فوائدها أن الإكثار من تلاوة يرسل الهدى يعني جاء مجرد ما يذكر سيمان اللي هود جنغود أدنى كلا كو جنغي برها كلا كو رين برها مجرد سيمان جاء كلا كو جنغود صار جنغاني كلا كو ندان ده هوا برد مجرد ما يرجع من الله كو عند الله الرحمن كو عند الله الرحيم كو عند الله سبح اسم ربك سبح sennu isma rabbika inde joome sennu inde joome al a'la mo ganduda ko tow alladhi on khalaqa taqdo fa sawwa fondi tago mum walladhi on qaddara koddirdo ko haaji fa hada fewni e ko haaji ko e mojjere mo haaji e mojjinandi dum o fewni dum e mojjere mo haaji bonnudo ko fewni e bonande walladhi on akhrajal mar'a jaltindo durirde fa ja'alahu o wadi durirde be caggalde heccide go sa'an ko nduwiri aha o wi ko huda ko ganda ahawa balewo sanugri ko Allah wi min jangan min jangini qur'ana fala tansa ayjita min jangini qur'ana ha ayjita ma'ana la ma sha Allah subhanahu ko Allah haji mumtude hen dum kam hankande ari o paddum don innahu kanko Allah wi mo elle Allah wi mo ko la ta'jal biha hota hen innaka la datansa awana jijjito fala tatab nafsaka fa tamtinu alama bil jahri biha fini de qur'ana innahu Allah ya'lamul jahra ma andi ko feni to bangi kongol e golle wa ma yakhfa e ko suudi hen mo andi woni yassiruka kanko woni Allah wi minen goni newna no be yusra wanande ko newi sharia l'islam newi do Allah min newnan ma fadhakkir wajru qur'ana in nafa'ati dhikra so tawi en nafakay wajru qur'an din wajru qur'ana in nafa'ati dhikra famin hayso fo haysim fo naftarta ko illam tantafi wa illam tanfa'a fa nafqaha kam li badi wa damun nafi li badi akharana wa naftari bi kama be ma sa naftara yazakkaru ma wa'churu qur'an man yakhsha mon ganda ko kulowa Allah wa yatajannabuha wudiso qur'an wa sai kitadum al asqam malkisat alladhi on malkisat yaslan nara mo en nata jengol al kubra mangol jogordo nadde jengol on kam wona jogra ko haaje qur'an رسول صلى الله عليه وسلم ما خير بين الأمرين إلا اختار أيسرهما كان لا الله وما داني سمنه gedi didi so wana o subo ko buri hen nawade kala ko buri nawade dum tan heetude bismillahumma la yamutu fiha sawmayison so naati jeymungol o maayata to jeygangol fofto wala yahya o wurata ngurdam mojjam ad aflaha malama non man tazakka on labdo limana go zakat marabbihi janti inde jomum e wa habbiri janti inde Allahu akbar salla juli waqtu joydi bal qaccuni kambe heferebe tusiruna al hayata ad-dunya e burna ngurdam aduna wal akhiratu al akhirah nani تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة بم تؤثرون الحياة الدنيا لكني كم بها فرد بورنا غورنم أدنى كونون والآخرة الآخرة نون خير بول مجود دو أبغى بول هداد أدنى إن هذا أي قال أي مالنود أون لاب لا تاد الآخرة كريم بول أدنى لفي الصوف الأولى أنا دفت قدينود وأدي بول أنا نمتون قلت أن دفت صوف إبراهيم وموسى دفت إبراهيم دفت موسى نانتو وورد عن أبي ذر ومناتي جمع دخلت المسجد
minati ne jama rasul sallallahu alaihi wasallam bi kam inna lil masjid tahiyatun jama jogi calminade bi mi holko woni salminade jama ya rasulullah qala rak'atani tarka'uhuma darri njula dumen bi mi ya rasulullah hal anzala allah alayka shay'an mimma kana fi sufi ibrahim wa musa o wi bi momi bele wonko allah jippini eywa e hunde e defte annabi musa e defte masal annabi ibrahim qala ya aba zarri iqra qad aflaha man tazakka wa zakara rabbi fa salla bal tudru hayata dunya fa jangidu ma yudum da ma andumi mi en jangi wana qultu ya rasulullah fama kana fi sufi musa ko woni defte musa ko woni hen ko ibaran ko teskuyaji keeba fofof ko teskuyaji tan woni hen ko boda hawa jananaado mayde holno weltorto woni hen ko boda hawa jananaado ko naato ko jeygol no jadirta boda hawa ewa gandude aduna yi aduna en aduna wayni holno hubbidorto e aduna boda hawa jananaado hoddi o holno tikkirta boda hawa jananaado hasbore no wasarta gollude dum do woni hen mbimi kadi abu zar kadi wi ya rasulullah fama kana fi sufi ibrahim deftere ibrahim on ko wonno toon o wonto go tindi ko den ko ayyuhal malikul musallidi e ma lamdo jokkado dole al mubtali anani de jarri borado al mawrur qamta inni lam ab askari tajma ad dunya ba'da min lirani ma handindi nana aduna yoga hen e yoga walakin ba'astuka li tarudda anni da'watal mazlum ne lirmami ko ha lutta am to nyangi kala to nyaado fa inni la aruddaha wala kana min fami kafir so tawi neddo toñi kam mirtata toñange haso kefero sa toñi dum so wuldi ma tan mi wadat wa kana fiha amsalu en hen tindi ko alal aqil ay yakuna lahu sa'atun o wi en hen o mo wiaton kanko Allah e deftere ibrahima wi o wi ajjon fur jogade o yunaji fihi rabbahu taw mo gondondire joom makko wa sa'atun yufakkiru fiha fi sunillahi azza wa jalla o jogo masalan o miijo hen golle Allah o jogo o mo yewa hen e haajuji makko ko en ñamde en yarde en jogi ka o wi en waddi kaddilde kadi nde Allah yakuna dami an illa fi salasin o ro daminu so wana e gede tati o dum tazawudun ni mi'adihi o ƴeewa masalan ko nafu kongol nafol ngol o mo yoboro fewde rutorde makko wa marmatun lima ashin o ƴeewa masalan en buudu o mo dabba pour ngurdam wa lazatun fi ghayri maharamin o ƴeewa dakamme taw wana ko harmi kadi ƴeewa jom suudu makko wa alal aqil ka ay yakuna basiran o wi en waddi kadi jom haqqille o wona jiyowo bi zamanihi aduna makko o anda mukbilan ala sha'nihi o huccire alhaali mum hafidan lisani o reena demgal makko huccire alhaali makko o reena demgal makko wa man adda kalamahu min amalihi alla kalamuhu so neddo nani limti masalan haala mum e golle mum famdal haala mum de illa fi ma ya'nihi so wana ko toddi toddake fo o haalta kala kana muddina ngurnam o golla kala kana muddina ngurnam makko hakkunde makko e Allah o golla suratul ghashiyati simore de ko non de wiete makkiyatun aaje de ko nogas e jeegom bismillah ko inda Allah arrahman ko inda Allah arrahim ko inda Allah allawi hal ataka hadithul ghashiyati allawi arema yewtere de ganduda ko anani daranga ghashiyati ko daranga nyalama kippowo de annaha tarshal khalaiqa bi ahwaliha ne wonno nyalama o ko mo hippa tagoje de e kudhuli makko wujuhun yawma idhin jesi nyalama daranga yara khashi'atun ko koyde amilatun golloje nasibatun tampude won hen jeese de jeeda ko jom tampere o tampoje tan ene bada ceenuje gejjelle tasla de ene naata naran anani tasla naran e ene naata jeengol hamiyatan gulgol jeese de tusqa de jarne min aynin e sewnde aniyatin wulde laysarahum alana be da'amun nyamde ton illa min dari'in sawana lekki weteni lekki nganda hay daba goto nyamata dum won wiyobe dum ko simmi won wiyobe dum ko simmi hay daba goto nyamata dum so wana neddo tan nyamata dum fa fo daba nyama o kelde dum ko simmi tan andi simmi joni wattake galle sa yi ngesa simmi joni min janno dum matam do ko hay wattake galle ay huude aratan jawdi baba hay sara baba naatite so naati nyamata so rawami naati nyamata so wana sofa en ben neddo tan huutorto dum ala abu darda o winon lekki kido
الحسن ببي إن الله تعالى يرسل على أهل النار الجوع ويسيم بيناتي جينغول الله ورتر مبكو ويتي هيك الله ورتر مبكو هيك حتى يعدل أنهم ما هم فيه العذاب هاي هيك نجي فصل مبكو إلتي دم ولا دوم هيك نجي حكيم متول هاوي مبكو إلتي دم ولا دوم فيستغيثون بي الله من ما يهيك ولو من فيغاصون بفابر بالدري كيلك ونون كيلو لك ذو غصة كجومراكي ددر ددر فيغصون في بي جوم يرى نيام لك ددر فيذكرن أنهم كانوا يجيزون الغصص في الدنيا بالماء بتشفتر نون أيوة بتشفتر وند سبيت نوم أدونا ونديم بتلي نارنا ددر بتشفتر روم وسا فيستسقون ببيا الله من جيل يرد الله من جيل يرد من ومن دليل فيعدسهم الله دم دينبه الف سنه كيسو وينا هيتانه be dum bimi be kaydar ha heege nge fata mabbe jeygol no jeygol wayni no heege nge wayre mabbe be Allah min kaydi min tanfi Allah aduna be kiile kibe nyaam be deddo se be deddi man be ciftora to aduna de sen deddi noma yaranno ko ndem tellinir deddere mum be Allah dum dina be hitande ndo dubu ujunere be domda ha dum ka bona kadi ha dum ka bona summa yaskuna min aniyatin be jarne min ayninaani ne sewde wunde la hani atan wala mari atan wana welde wala nabi فإذا أدنوه من وجوههم سببلني جيسنا بسوني ليتن أي سلخ جلود وجوههم تن بري جيسده نيوتو دمول وترتني وشواها تن جمغول دم بندina yesongo فإذا وصل بدونهم so ndiyam dam yettima deedi be tan kada ha taje ko wonno der deedi ko fof yalta hay gowal huno yastaghisu yughasu bima in kal muhri yaswi al wujuh bi sarab wa sar mustafaqan ɗum moƴƴi ɗum woni noon wujuhun je anani allah wi laysa lahum alanaɓe ɗa'amun ñamde illa min dari'in so wona lekkini weeni la yusminu kiiɗo noon faynata wala yughni nafata min ju'ine heege allah wi wujuhun jeete yawma idin on ñalawma noon na'imatun ko nemiɗi li sa'iha sabu golle mumen aduna ga radiyatun jarlaɗe to lakhara fi jannatin e aljanna mo ganduɗa ariyatin towɗo la yasma'u fiha kanko neɗɗo naɓɗo toon wonanata toon laghiyatun ko wiyete meere haala fiha ene toon aynun sewne jariyatun ɗe ganduɗa ko dogore fiha ene toon sururun daɗɗeteje ɗe ganduɗa marfu'atun ɓamtaɗe ɗe ganduɗa ko towɗe ko akwabune koppuuje mawdu'atun ɗe ganduɗa ko pawaji ballinaɗi e dow masalan powle fuɗa ɓe jara wona maarigu e tallaji masfufa ɗum baɗaɗi sappeji fasara biji e darabuji maɓe suusatun ɗi ganduɗa ko bertaɗi allah wi afala yanzuruna beele kamɓe makkanaɓe ɓe darata ɓe jiya ɓe tesko ilal ibili fewde e geloɗi kayfa khuliqat no tagira yoɓe ƴeew ngeloba no tagira ira neɗɗo ƴewta ngeloba ko ɓurɗum hawnade ala o wili kasrati manafi'iha saabu hewde nafoje mum ka akliha lahmiha wayno tew mum ne ñaame ko surbi labniha kosam mum ne yare wal hamlu alayha e waɗɗade hen kadi o rukubiha anani e rimdude hen e waɗɗade hen wata naqqulu alayha e ebbude ngeloba ilal biladil ba'idati fewde leyɗele goɗɗuɗe wa ayshuha bi ayyi nabatin akalatu wiyama nguura ngeloba kala fuɗi ene ñaama ka sajari wa suuki anani de koyɗe leɗɗe en giye en fof kañum wonda ko ñokortan wa sabruha kadi alal adasi wiyama ngeloba ne muña ɗomka fodde balɗe sappo tawa yarani fa aksara walla ko ɓuuri ɗon hewde faɗawa iyetiha e ɗoftogol mum liman qaada wonanɗo ɗo woɗum ngeloba kadi sa ɗowi ɗum kadi ɗofto kañum kadi yatawa watta piti kañum kadi sa ɗowi ɗum kadi ɗoftoto walaw sagiran hay soko cukari so ɗowi ɗum tawi ha wonu huuduha ngeloba giddugol mum o hiya tawa barikatun tawa ne jusi bil ahmali sagilati dimne teddude wala tuusi man waɗi athu birijliha ngeloba yaɓɓata on mo ganduɗa anani jaɓɓude koyngal muɗum ko anani watata asaru bis sawtil hasani ngeloba kadi ene battina e sawtu belɗo ma ghilzi akbadiha wonde tekkude keñe mum wala shay'a min al hayawanati jama'a hadhihi al ashiya ala hunde yo hunde e poñkon dendindi ɗeɗo gueɗe gayraha ko wona ngeloba woni kawniha afdalu ma endal arabi e wonno ngeloba dendaga ko arabe ɓe fof jogi ko ngeloba ɓuuri moƴƴude jaaluha diyata ƴettu ɗum tagi kala baraɗo ɓe mbiya ɗum ɗo woni idde muɗum woni ibilu ismu jammu on wiyama ko geloɗi woni ibilu geloɗi wiya abaru jamu taksiri
allawi wonani afala yanzuruna bele be jiyata ila al-ibli fewde gelodi kayfa kuliqan no tagira wa ila as-sama'i fewde asaman kayfa rufi'at no bamtira wa ila al-jibali fewde kaaje kayfa nusibat no darnira wa ila al-ardi fewde leydi kayfa sudihat no wertira yebe jeewi fa yastadilluna biha ala qudratillahi be tindinoro be hatan Allah sa jeewi dum wana ma and Allah fazakir miijo anani walla fazakir sittimbe neemaji Allah e dalillaji gosin paago hattan Allah innama anta muzakkirun ay an ka milka baajotodo tan lasta alayhim ala taaki e dow mabbe bi musaydirin ka baawno ana wawnata bida ko yaawaji illa man tawalla sawana on dunkitido gali manaf wa kafara yeddi qur'ana on non fa yu'azibuhu Allah ma alla leftum al azab lati al akbar mawd tawina di yeddi qur'ana urni ma masalan qur'ana ma alla leftum way adun leftum wala kharakat inna ilayna ay ko fewde amen iyabahu woni duttogol mabbe marti kadi inna alayna koy dow hoddira amen hisabahu woni jobbi mabbe min goppata dum abadan ha cey suratul fajr si moore de ko non di wete makkiyatun ko ko madina jippi ayde non ko capante bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahim ko inde Allah allawi wal fajr mi wondi fajri kala nyalawma wala yalin e jammaaji asrin sap allawi mi wondiri fajri kala nyalawma mi wondiri jammaaji sappo taske di washafi mi wondiri gorko anani de e debbo mi wondiri gorko mi wondiri debbo wal watri mi wondiri gotel kono witri masalan anani wallayli mi wodri jamma ida yasiri so tawi hucciti hal fi zalika yati enende wondore qasamun wondore lizi hijirin wonande jom haqqille hol bele no jogi wondore ɓurde nde ɗo mawnude Allah wi jawabul qasami o lato azabunna ya kuffara makkar mi wodri Allah e ɗo gondoje pop mo an lefte onon hefereɓe makka alam tara bela anda an Muhammad kayfa fa'ala rabbuka holno jome waɗirno bi adin gol ɗo leñol irama bi adin irama gol leñol wiyete noon bela a andano Allah waɗirno gol ɗo leñol bela yiyani wiyama irama noon on woni lasli on woni ko tanum aadu o noon jibinɗum ko us jibinɗum ko irama eyo ko tanum aadu e fammi yimɓe ko aadu bun us bun irama bun sama bun nuhu alayhi salam leñol ngol innira ko taniɓe ko asa kanko aadu o wuuri ko duuɓi ujunere e temedde ɗiɗi o wuuri korjiga min sulbihi 4000 waladin wiyama o jibini ujunnaji nayi ɓiɗɗo kanko o kuɗaɓe wata zawwaja alfa imra'atin o resi ko ujunere debbo wo mata kafira numa e omunu kefe alah sab alah sab ko bon a faami ujunnaji nayi ɓiɗɗo jibini o wuuri ko duuɓi ujunere duuɓi temedde ɗiɗi o resi rewɓe ujunere o ma e omunu kefere kadi waddano dañani ɗum woni noon bi aadin irama ngol ɗo leñol zatil imadi joomirawol darɗe ɗe ngannduɗaa ko juuɗe wiyama darde goto maɓɓe ne woni a temen nayi dira allatino ngol leñol ngol ngannduɗaa lam yuhlaqa tagaka mihlu ha yeru mum fil biladi e leyɗele to banggue doole hay goto tagaka e banggue doole e leyɗele poɗɗo e ngol ɗo leñol on ala kalan ɗo dimɓe o so yalti on kalano ko mbiyanɗo ɗen woni allatino ngol leñol lam yuhlaga ngol ngannduɗaa meeɗaani tageede mihdu haa yeru mum fil biladi e leyɗeele to baŋnge doole e sembeeji wa samuuda e ngol ɗo leñol allazina no ɓeen jaabu taƴannooɓe a sahra kaaƴe ene koɗa heen anndi aad omo joginoo ɓiɓɓe ɗiɗo heen gooto wiyetee ko saddad oyo ko shadid oyo ko saddad buna aad oyo ko shadid buna aad en mbi noon aadi o woni duuɓi ujunere duuɓi temedde ɗiɗi omo jibini ujunnaje nayi ɓiɗɗo mbiɗen eyyi joni noon o jibini shadid kadi e saddad ɓeeɗo woni ronɓe mo e laamu
shadid kanko oɗo Shaddad bun Aad oɗo Aad o laaminoma aduna o fof nde o mayde ɓiɓɓe makko ɗiɗo ɓeɗo lomtimo Shadid e Shaddad caggal ɗum Shadid o mayi heddi Shaddad o Shaddad o laami aduna o fof nde o laamino aduna o fof omo heewi janngude defte kanko Shaddad o yiye defte he noon alhaali aljanna e sifaji muɗum ceesiyago makko e bandiyago makko noddimo kanko ne maade galle aljanna aduna o mahi galle o noddi maçonŋoɓe ene jiilanoma galle o ene mahanamo galle fodde 50 ujunere maçon ene maha en tant pornoji mahanimo on haalniɓe dendagal leyɗele ɗe fof kala joguiɗo kanŋe yo addu waɗi kuɓeje kanŋe kala ko miƴƴata no waɗe o galle o duuɓi temetete ne mahe gasade joni noon galle o nana e aduna he ha subaka hande o mane aduna nana sallah sallam noon haalti qissa o nelaɗo wi yiyata galle o e aduna tan ko goto o wiya ko Abdullah ibnu Qilabata noon wiyete on ɗon wonata sababu jiigol mum ko yiiloto ko ngeloba mum sene yiilo ngeloba rewa yatana naata e galle he sikka ko aljanna nde o rewi yaade haw naata e galle o yii ɗum o ƴeewi galle o no wayi ni o yii tiwoji ɗi o yii gueɗe ɗe o yii ɗum ɗo o yiyani hay goto o waafi silaɓe makko o naati nder galle to o yiili e nder galle he kuɓeji ko wuuro no wurno o yiyani hay goto o yii ndiyam ne doga sardinŋaji ɓesnoje ne mbayno leydi sardinŋaji ne mbayno leydi calini doga dartotako o wi yata wona aljanna o yeyni o tinani haqqille makko joni yata wona aljanna o itte kanŋe kom ko wawi o rondi o saawi o yehi nde wari ha nder iraqe he o holliri noon ko yii ko haala ka yanu e on saaha Muawiyatu kañum wonno on saaha amiral mu'minina kañum lomtino haala ka yanu e muɗum Muawiyatu noon noddimo namdimo alhaali ko wi ko o haalan ɗum no haalirni ha gasi eno yii galle o ni o haali mo awiyata nele goɗɗo on ne ko Kaabu wiyete ko bawɗo jangde kanɗo o nele mum ari o wi Kaabu mbiɗo namdima beele galle ene aduna he galle aljanna beele nana aduna he o wi aha galle Shaddad bun Aad o yi o galle holde o haali noon galle o no marani e ko addinowaji o maade issa o haali noon ko nelaɗo sallah sallam haalno wi gorko jiyowo galle o ko koroɗo ndo ko sokkola ko dabɓo way ko mum waɗi mbaalu keeji mum kiri waɗi mbaalu debbo jiyowo o ko neɗɗo sokkola wona boɗejo coy wona ɓalejo kurum ko neɗɗo sokkola jillodir ɗum mboɗi waɗi e ɗum ɗo sokkola tan o haali sifa neɗɗo o fof no wayata ni o yeccitino o yi Abdullah ibnu Qilabata o yi wallahi ko oɗo wonno o no nela sifa ɗin ko oɗo o yi ko oɗo kay yi galle o galle o noon nanayi aduna he won wiyoɓe galle o yiiloto ko ɗum haɗimo yiyede won wiɓe ala galle o koɗo wonno ɗon ha joni ko ɗon tan woni koye nder kam Yaman kam hakkude Yaman e Irak ɗon galle o woni kono hay goto yiyata galle o ko Allah wumni galle o satellikaji nane aduna e Amérique naɓe mbiya hunde fof ne gandi kono ganda galle o nane aduna kamɓe meeɗa yiidemo wona e galle mona Allah jaɓani hay goto yiya ɗum woni wa samuda e ngol ɗo leñol allazina no ɓen jaabu taƴannoɓe a sahrakaje mbaɗa ɗum cuuɗi bilwadi e cangol no wiye wadi ɓuura o firawna oɗone kadi jangto mo oɗo zil awtadi joom pengɗe pengannoɗo yimɓe ene wara ɗumen ɓeɗo allazina no ɓe hefereɓe ɗagaw ɓe ganduɗa ko bewɓe fil bilade e leyɗele fa aksaru fiha ɓe kebbine leyɗe alfasada bonandeji fa sabba alayhim rabbuka waji e mabɓe dow joome sawda azabin façon-ngaji lepte Allah waji e mabɓe façon-ngaji lepte inna rabbaka joome noon la bil mirsadi koye tomborde woni Allah woni tombotoɗo golle neɗɗo wala yafutu min han shay'un hay hunde fatata ko en Allah li jazihim alayha pour o yoɓa ɗum hay hunde suudata ko en Allah fof ne dara dimi anani fa ammal insanu so tawi ko neɗɗanke noon famide wiyama kamɓe leñol samuda ngol ɓe mahi ujunere e temedde jeeɗiɗi wuuro fofo ko kaaƴ woni ujunnaji jeeɗiɗi wuuro kaaƴ fof ɓe mahi koye waadide ɓuura noon ko wuuro pour ngo ɓalli ko Madina kono ko banggue Sam
joome noon koye tomborde woni Allah o wi inna allaha la yanzuru ila suwarikum Allah ndarata mbaadiji mon wa amwalikum ndarata jawɗele mon walakin yanzuru ila qulubikum Allah ndarata ene ɗo e hunde so wona ɓernde ma tan so ɓernde moƴƴi ganda omo ndarma so ɓernde ma boni ganda kam omo ndarma Allah ala ko ndarata e neɗɗo ala fof ko mbawɗa ñantade hawa yooɗa so wona ɗum so ɓernde ma yooɗi noon ko fof ene yooɗi بمعنى إن الله لا يرضى من عباده إلا الطاعة والإخلاص الله على ko welete e jiyaaɗo mum so wona ɗoftaade so wona laɓɓinte ɗum tan woni ko Allah yiɗi hen o heddi ko ala haaju fa amma al-insanu fala yaltafitu li dhalika neɗɗo no yeccitta ko ɗum li kawnihi madbu'an ala khilafati wa innama yaltafitu lil ajili neɗɗo yittan ko aduna faame neɗɗo ko aduna tan jogii haaju kono noon Allah noon ala e neɗɗo haaju so wona ko mbiwami ko tan woni inna rabbaka joomela bil mirsadi Allah woni koye tomborde Allah kadim koye tomborde tan woni ene fadi ha neɗɗo ara fa amma al insanu so tawi ko kefeero noon idha mabtalahu rabbuhu so tawi joom makko jarriborimama mo fa akramahu teddinirimo jawdi e ko wona ɗum wa na'amahu rokkimo neema fa yaqulu o wona wiide rabbi joomam de akramani teddini kam wa amma idha mabtalahu so tawi jarribimama mo so tawi joomam ana jarribimama mo fa qadara alayhi rizqahu Allah ɓittinema ko arziki muɗum Allah ɓittinema ko arziki makko o dañata haydara fa yaqulu o wona wiide rabbi joomam de a hanani koyni kam so Allah jarriborimama rokkimo jawdi ha heewi o wi Allah teddinimo so Allah jarriborimama mo hoynimo ndo waɗimo bas o wi Allah hoynimo e wono noon kalla Allah wi laysa al ikramu bil ghina wana jogade ngalu woni jogade teddugal neɗɗo ne jogo ngalu taw koyɗo wal ihanatu bil fagri wana wonde bas woni wonde koyɗo ko innama huwa bid'ati neɗɗo teddirta ko rewde Allah neɗɗo hoyirta ko wofde Allah kala gofɗo Allah haysa jogima ndi qaruna an ka koyɗo tan kala dewowo Allah hayso ka jelitoɗa de ñaama an ka tedduɗo nde wonno ko ɗum woni ko alaɗo haaji bal ɗaccuni la yukrimuna al-yatima kamɓe hefereɓe ɓeyde ɓe teddinani al-yatima ɓe moƴƴanta ɗum wala yahudduna ɓe kirjinta koye maɓɓe ɓe kirjinta goɗɗo ala ɗa'ami e ñamminde al-miskin miskin Allah wi wa ta'kuluna tira eɓe ñama donateeri jawdi donateedi eɓe ñama ɗum akalan ñamande lamman sattude Allah wi wa yuhibbuna al-mala eɓe jiɗa jawdi hubban gilli jamman kewɗi ɓe nafqata kalla guftoka Allah wi idha dukkatil ardu so tawi leydi dillinama dakkan e dillugol ko wonno e dow leydi yirbinama kaaje ɗe jirbinama fofo dillinama wa jaa rabbuka yamirore joome ari wal malaku malaikaji ngari ene mbaɗi saffan ene mbaɗi sappeji ñande darga ñande hen de woji a yawma idin ñande hen so tawi addama bi jahannama jeygol jahannama ngol addama e ngol waɗi masalan capanɗe jeeɗiɗi ɓoggol kala hen ɓoggol capanɗe jeeɗiɗi ujunere masalan malaika ha nangar ɗum Allah wi yawma idin ñande hen de yatazakkarul insanu ñande hen kefeero micco ñande hen say miijo ñande hen neɗɗo baɗannoɗo ko boni siftora Allah wi wa anna lahu zikra holno wodirantamo ciftorgol tawde ko toon ko nafata so tawi ko maya jiya jeygol ne ciftora Allah tarda gay torotaran kan mbi torotara tardi ko wiide aya oɗo jippi wo jii'a yawma idin bi jahannama ñande oɗo aya jippi ñande hen nelaɗo Allah jangi e yeeso sahabaɓe aya o yeeso makko wayli kanko nelaɗo Allah o urifa fi wajhi yimɓe fof ƴeewi yeeso ngo tawi ne ɓawliri wi kurum ha tastadda ala ashabi no yeeso ngo ɓawliri ni ɗum muusi sahabaɓe caggal ɗum o wi jibrilu jangani kam joni kalla ida dukkatil ardu dakkan wa jaa rabbuka wal malaku saffan wa ji'a yawma idhin bi jahannam sayyidina ali wimo rasul sallallahu alaihi wasallam
holno jahannama addirte o wi jahannama addirte kene waɗi capanɗe jeeɗiɗi ujunere ɓoggol kala heen ɓoggol capanɗe jeeɗiɗi ujunere malayika ndasata ɗum kono jeygu ngol wonay folde ene liɓaɓe o wi so tawi ngol woppama ma ngol sum dendagal tagore wonde ɗo nde fof caggal ɗum mi faye maggol somi faye maggol ngol wiyami maali wala ka ya Muhammad hol min hol an fa inna allaha qad harrama lahamuka alayya Allah harmini tewma e am inna allaha harrama lahamaka alayya Allah harmini tewma e am fala ga ahadun illa qala nafsi don non hankadi go fof way heelew bane waɗi min demi boram go fof no yidi min demi boram go fof ko min tan de woyam yo go fof ɗum wiyata so wona nelaɗo Allah nelaɗo noon ñer hen kañum ne wiya ya rabbi ummati leñolam no kanko mo andi kankam ko dad kanko mo andi ko dad ɓe ganda ɓe noon asakkula ɗum woni boyo o wi yawma idin on ñalawma noon yatazakkaru insanu kefeero siftirande ko welsiyo wa anna lahu zikra holno wodirantemo ciftorgol yaqulu o waɗay wiide ya laytani hananino mi qaddamtu mi ardinino moƴƴere li hayati e gurdamam ɗam Allah wi fa yawma idin ñande hen nde la yu'azibu azabahu ala leftowo yeru lefte Allah ahadun hay goto leftata lefte Allah ɗe hay goto tottata mbimi hay goto tottata lefte ɗe kanko tan noonne wala yusigu wasaqahu ahadun wala yusigu holnata wasaqahu woni tongata wala yusigu tongata wasaqahu tongi makko di ahadun hay goto nenen ko kanko tan tongata ala mo tottata ala tongowo hono no tongirte ni ala leptowo hono no leptirte ni on ala يا أيتها النفس المطمئنة يا أيتها النفس إيه ما فتان المطمئنة نغندو داكو هوليدو نغندو داكو هبيندو نغندو داكو جولدو الله ويدو ارجئي رتو إلى ربك فيودي جومه ستوي ندو أو إنمايا تودي كو جولدو fittanu ndu wiyete ko irji'i ila rabbiki Abdullahi ibn Umar o wi so tawi maccuɗo Allah julɗo ene maaya walla korɗo Allah julɗo ene maaya Allah neldanmo malaikaji ɗiɗi o addata ɓe gaddora pom o ko pom aljanna pom o kanko gonɗo e maayde o urnine pom o so urninama pom o tan o maaya Allah noon malaikaji mbiyamo mbiya fittanu yaltu ila rawhin wa rayhanin yaltu peewa to uureteeri peewa to foftere wa rabbuki anki radin joomene welama on saha fittandu yalta e ndu uuri no comme uurongol lati sa ƴetti lati a waɗe hinere ma no wayta ni noon ruhu o wayta uurde malaikaji tello e bangeji asaman gona e wiide won fittandu laamdu won tergal uurgal ummima leydi fayode do asaman fala tamurru bi babin illa futiha laha o wi fittandu wirtata ko damal so wana uddite wana wirtata ko malaika so wana duwonondu hatta yuta biha arrahman handu addane Allah tabaraka wa taala no sujjana Allah wiya Mika'ilu nawduɗo fittandu wandu to pittali julɓe ngoni to on saha kanko mayɗo ɗaɓri makko ki yañe fadde capanɗe jeeɗiɗira jaajiki e juuteki on kandi bayano gonɗo e wuro ni on kandi wona hendunde nata pam yoɓan so tawi wonko jogino e Qur'ana no foti fof ɗum wonata annore makko so ala ko o jogino e Qur'ana Allah waɗanamo toon annore fonde no nangi ni e qabri makko ay no nangi way adun ni non wayata qabri makko o ɗano no jombajo ɗanorto ni ala pindinowo ɗum so wona ɓurɗo yidde ɗum so tawi kefere kadi ko so maayi an kanti o wi Allah neldamo malaikaji ɗiɗi ewa addanamo koltu ko ganduɗa ɓurgu lubde ɓurgu ñaadde e kala ko ñaaɗi on saha malaika o wiyamo yaltin fittanu ma jasnu fittanu lumdu fittanu bondu yaltu fewde jahannama e lefte musde on saha yaltu joomene tikkanma faami han gande moƴƴani ma to
woni ya ayyatuha an-nafsu ehe ma fittandu irji'i al-mutma'innatu hubindindu ndu ganduɗa ko julndu irji'i ila rabbiki rutto fewde joome radiyatan aɗa wela ko Allah rokkuma e moƴƴere mardiyatan ka welandu to Allah e golle ma ko golluɗa Allah ne wela fadkhuli naat fi ibadi e dendagal jiyaɓam moƴƴuɗo wadkhuli naat jannati aljannam fitandu Allah weenu noon suratul baladi simore nde ko noon ndi wiyete makkale jippi ayde ɗe ko nogas bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah allawi la uqsimu mi wondiri bi hadal baladi ngoɗo wuro makka wa antano an muhammad noon hillun ka daktinɗo bi hadal baladi ngoɗo wuro e bi an yuhilla laka a daktinanama wuro ngo fatuqatila fihi aɗa haaɓe hen mi yamirima wa walidin allah wi mi wodiri jinnaɗo hono baba adama wa ma walada e kala ko o jogori jibinde mi wodiri ɗum jawabul qasami o laqad khalaqnal insana allah wi wallahi ɗeɗo gondoje pop ko min tagi neɗɗanke fi kabadine tampere wallahi min tagi neɗɗo tan koye tampere ko ari neɗɗo ne sippira fof caggal ndi jibina ko taƴede wuddu ndu haɓɓe so ɓenni ɗon o sippiray muynugol so jooɗima ñalawma kurɗo o muynani tan o mayat caggal ɗum o sippiray purgol ñiiƴe jaggo ɗum ɗon ñiiƴe so ɗon ɓenni o sippiray dillugol ɗemgal so ɗon ɓenni o sippiray ento ɓuri muusde hay fiyeede so ɗum ɓenni o sippiray duhaade o sippiray muusuuji o sippiray sunnuuji so ɗum ɓenni o sippiray ceerno e jawlogol mum o sippiray ceerno e neegol mum o sippiray ceerno e siyas mum o sippiray ceerno e kulol mum so ɗum ɓenni o sippiray alhaali yidde resde so ɗum ɓenni e heñaade e resde so ɗum ɓenni o sippiray e dañde ɓesngu e dañde ko liggonte e dañde jawdi so ɗum ɓenni o sippira e maade galleji e maade kuɓeje so ɗum ɓenni nayow ara e koppi muusoji ngara e makko koyɗe muusoje ngara e makko hankandi ko ganduɗa a wawa limtude ɗo ko eno kelu hoore en ñiiƴe muusoje en guite muusɗe en guite gumɗe en fof ngara e makko so ɗum ɓenni kadi e sunduji ñamale bone ñamale kadi ara e makko o sippira caɗele jawdi o sippira caɗele fittanu koyno fiyede en sokede en kala ñalawma garɗo wonko sippirta so ɗum ɓenni mayde nana yeeso o maya so maayi kadi haɗani ɗon o waɗe e gabri leydi fawe dow makko tuufeje pawe dow makko leɗɗe pawe dow makko bandi kadi ɓiɓɓe makko e miñi en goppamo ɗon jaaha woppide yeewen so ɗum ɓenni maleykaji ɗiɗi ngara e makko munkari e nakir ene namdo alhaali makko holko o jogui ha ganda so ɗum ɓenni ɗabriki ɓittamo ha o ɗeɓa dajjitade leydi ndi arta e makko ɓittamo ha porko ɗe nangamo so ɗum ɓenni niɓɓere ƙabri kadi noon ɗon ko bone so ɗum ɓenni ummital o daro yeeso Allah o hasbe so Allah ñawanimo moƴƴere o faya aljanna o fofto hankanti so wonno woni so tawi wonno alhaali way kadi tampere jokko wonata jeygol ko ni dey neɗɗo tagira woni ko Allah wi laqad khalaqnal insana fi kabadin wallahi min taggi neɗɗo koye tampere kanko fof ko tampere gurnam makko mum ko tampere ha o maaya so wona o nata aljanna foftere ala Allah wi ayahsabul insanu bele sikkan neɗɗo
mo jangono den hecci hanki abul asad ibn kildata bina ko jaw dole kany way malaikaji Allah wi bele o sikkar an ko woni fi lan yaqdira alayhi ahad hay goto ala ko wawe makko dum sikkar wallahu non qadirun alayhi Allah ka won ko wawe makko yaqulu mo heewido mo waso wi ahalaktu malal lubadan mi halki e dow anje muhammad jawdi kewdi mbodo rokka yimbe yo ballam anje muhammad Allah wi ay hasabu bele o sikkar an ko woni fi lam yarahu ahad ma o sikkar ko hay goto yiyani mo fima anfaqahu aha ko bo nafqara ko e andude ko nafqara ko no foti o sikkar ko hay goto anda dum wallahu non alimun bi qadrihi Allah en andi fodde ko nafqi ko Allah wi odo kangal alam naja allahu mbele min badanano mo aynayni gite didi walisanan e demgal wa shafatayni e toni didi mbele min badanano mo dum kanko yaqulu fil hadith Allah nabi yabna adama an bi adama inna za'aka lisanaka fima harramtu alayka faqad a'intuka alayhi Allah wi so demgal ma ngal fodondiri e ma ko karminmi e ma haalde so demgal ngal wiine haala dum Allah wi mi wallima gede didi mi wallima ñiide artir mi wallima toni artir a haalata sa yiɗi haalde ko boni a artiri ñiiƴe ma a artiri toni ma aɗa jogori haalde Allah wi mi wallima e ɗum Allah wi so gite ma mbi ene ndaara ko karminmi e ma mi wallirima kadi geɗe ɗiɗi gite ɗiɗi ɗum to ñamamboji ɗi gartira nde ɗum o nguga nguru less ngu e nguru dow mubba gite a jogori yiite so tawi yiitere ma wi no holluma ko harmi mubba gite ƴeewa sa yiya sa yiite ngo a wela wa inna za'aka farjuka ila ba'di ma harramtu alayka so farji ma yidi wadde ko boni Allah yimi wallima jago tuba ma ndu hoda sa duima tuba walla haddi ma wudar ma wada ko boni watta Allah mi wallima de gel kala ko badda an wela Allah wi alam naja Allahu mbele min badanano neddanke aynayni gite didi walisanan e demgal wa shafatayni e toni didi wa hadainahu min pewnanimo min peññinanimo an najadayni laabi ɗiɗi laawol moƴƴere e laawol bonande kono noon falaqtahamal agabata o yawtani ko wiyete agabata ko hayre o yawtani yani o waɗani ko wiya ɗum firti falaqtahamal agabata o yawtani nde hayre maana o waɗani ko wiya ko o waɗani ɗum wama adraka noon mi andinanima an muhammadu mal agabatu ko woni agabatu mi haalnanima a anda ko firti agabatu e lewwi nelaɗo Allah a anda ko firti agabatu tan Allah noon ne haalnam ko firtata agabatu o wi agabatu firta ko fakku ragabati ko hoɓɓidde dande miskino Allah maccuɗo mo kalfuɗa jaafoɗa ɗum jaha ɗum koye agabatu jeeya aw ida amun fi yawmin walla ñamminde ñalawma gooto zi masghabatin neɗɗo mo ganduɗa ko joom heege tawa kadi yatiman ko al yatimu za maqrabatin joom jiidigal aɗa jogii jawdi awa ɗo ko miskino Allah ko al yatimu te onon jiidi ñamminamo baraji mum Allah andi tolni hay goto anda en kaalino hanki tan nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi kala ñamminɗo neɗɗo longere wotere ɓuri hewde baraji e maade jumaji ujunere longere wotere ñamminde miskino Allah ɓuri hewde baraji e maade jumaji ujunere deke en gandi jaati geɓe men ɓe kam kañumen kam kalta kadi ñande kala ni ñammina en longue wana wotere kadi ko longue ha heewa
be kam ganda jumaaji men do tolni njaari nyamino almudo kam anda jumaaji mun do tolno on kam Allah andi jumaaji mun tolni taade ko te kadi ko miskina Allah te kadi a nyaminirande wodo jiidi andani te jeya ka Allah hambadirda hay hunde a wadira a anda te jeya anda to ummi yobani ma ada nyamina ada yarna adamina ke mum kada hayda sabu so tawi tinima arti wada ko hukuma seeda so tinake ayda an kam ka ha o kay kam dañi moƴƴere ala ko haali kadi ko miskino kadi ko alyatimu kadi ko bande ɗum woni fakkura gabatin mo Allah wi o aw miskinan walla o wana bande ni kono ko miskino o wana alyatimu ni kono ko miskino za matarabatin jom basal ko miskino jom basal mo ganda jungo mum koko takke leydi haydara ala summa kana refti kadi oɗo o laati mo ñamminɗa o laati kadi min alladina amanu o jeeya koye ɓen ɓe ganduɗa ko gonɗinnoɓe Allah watawasaw ɓe ene mbasodira yoga mumen e yoga bisabri e muñal e ɗoftare Allah e muñal e wasde wofde Allah kanko ñamminowo miskino o ñamminɗo miskino o summa kana min alladina retti o laati kanko oɗo o jeeya koye ɓen amanu gonɗinɓe Allah ko julɗo kadi ñamminowo kadi ko julɗo wata wasawɓe ene mbasodira yoga mumen e yoga bisabri e munji wata wasawɓe ene mbasodira yoga mumen e yoga bil marhamati e yurmodirde aha Allah wi ulaika sifiɓe ɗiɗo sifaji ɓe dañɓe ndeɗo moƴƴere ɓe ɓeɗo ashabul maymanati ɓeɗo goni ñande yawmal qiyamati rewoɓe banggue ñaamo ene pay aljanna yo Allah wattu ene ɓen walladina kafaru ɓen ɓe ganduɗa ko heefereɓe ɓen ɓe ganduɗa ko yedduɓe bi ayatina e ayeje amen yedduɓe qur'ana yedduɓe ko qur'ana wi yo waɗe yedduɓe qur'ana sali ɓeɗo hum kañum ɓeɗo ashabul mash'amati ɓe goni yimɓe bedda bange nano alayhim koye ɓeɗo narun jeygol musadatun ombangol koye ɓeɗo jeygol omboto alayhim wone mabɓe narun jeygol musadatun ngol ene ombe jeygol coketengol ɓe mbaɗe e nder kuɓe nder bakane ɗe ko jeygol bakane ɗe gudde ɓe nanne toon ɗe ombe kamɓe pop ɓe nanne to jeygol to eywa ɓe gonta yaltu te hendu natata toon wamma natta toon ko bonneta suratu wassams makkiyatun aaƴe ko 15 bismillahir rahmanir rahim bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi washamsi mi wodiri nange waduha e leer mum wal qamari mi wodiri lewru idha talaha so tawiri wi e nange so nange muti e lewru jellitimo wanna heeri Allah wi mi wodiri nyalawma idha jallaha so tawi ɓamtima hen wallayli Allah wi mi wodiri jamma idha yaghshaha so tawi hippi jamma so hippi nyalawma nibbere mum wassama'i Allah wi mi wodiri asaman wama banaha e ko ɓamti ɗum wal ardi mi wodiri leydi wama ɗahaha e ko werti ɗum wa nafsin mi wodiri pittali wama sawwaha e ko soksokinta e mum fa alhamaha Allah ƴengitini fittanu ndu longini ndu fujuraha fajirago mayru so tawi jomum o hulani Allah wa taqwaha Allah longini ndu kulol mayru Allah hollindu moƴƴere fewde e moƴƴere walla hollandu bonande fewde e bonande holko woni jawabul qasami Allah wi wallahi ɗeɗo gonɗoje pop qad aflaha man zakkaha wallahi malama laɓɓinɗo fittadu e bakkat wa qad khaba wallahi perti man dassaha on cuuɗɗo fittadu e goofi
kazzabata samudu Allah wi fenni leñol ne wiyeni ɓe pennino annabi maɓɓe ne wiya salihu leñol ngol fenni bi ɗagwaha sabu pewre mum idin ba'asa temande yaaci asqaha ɓurɗo malkiseede e ngol ɗon leñol on wiyete ko Quddaru ibnu Salif wa huwa asqal awwalina wiyama dendagal tagaɗo tuggude baba adama ha yetti nelaɗo Allah kala gonɗo ɗo malkisaɗo oɗo ɓuri malkiseede wa kana rajulan asqara wiyama ko gorko mo ganduɗa ko sokkora azaraga korodo kasiran dab وفي الحديث رسول صلى الله عليه وسلم وبي سيدنا علي أتدري من أسقى الأولين أنا عندي قرب ملك سيدي أجيب سيدنا علي بي الله إن لا أمبري أندوري وبي برنو دنجلو بصالح أمبري ملك سيدي أتدري أنا عندي قرب ملك سيدي واتين توبة تقودي أم هادر قرب ملك سيدي سيدنا علي بي الله إن لا أمبري أندوري وبي برنو ما أر وبي سيدنا علي برنو ما أمبري ملك سيدي وهم يتوقع عبد الله ابن ملجأ Abdullahi ibn Malja ande o wiya ko juul ko noon wiyata ko juulɗo wiyata kono noon o wona juulɗo ko juulannoɗo tan o wari Seydina Ali ko Kuufa Iraq saha fajiri en juulna salatu o fi Seydina Ali laƴƴi Seydina Ali yani Seydina Ali wiɓe goppumo so selli itta fittanu makko so maayi ɓe mbaram o nani Seydina Ali maayi o maayi o warti kamɓe fof ɓe mbara Seydina Aboubacry en Seydina Oumar en Seydina Ousmane en kamɓe fof ɓe mbara ɓe mbarda tooke ɓe ɗeɗɗa ɓe mbara ɗum woni idin ba'asa tumande yaaci asɗaha ɓurɗo malkiseede e leñol ngol wiyete ko Quddaru faqala lahum rasulullahi biyani ɓe nelaɗo Allah nelaɗo e maɓɓe o hono Salihu o wiɓe ɗum ɗo naqatallahi ko ngeloba Allah goppeba o suɓyaha kamba e yardire mabba ñalawma mabba andi ngeloba ba yarata hande saba yari kamɓene ñande hen ɓe jarata kala gonɗo wuuri he yarata so wona kosam ñande ba yonta yarde foof hay goto yarata ndiyam wuuri he ko kosam tan yarata kosam mabba saba arti tan galle fof ba sannoto so barigal joguiɗa ko ha heewa so bidon joguiɗa ko ha heewa kala ko joguiɗa ko ha heewa tan ñallon yarde hen Allah winde annabi Salihu wiɓe goppeba o suɓoyaha e yarande mabba fa kazzabuhu ɓe penni ɗum fa agaruha ɓe mboriba ɓe mbari ngeloba ba beele ɓe jogo ndiyam ɗam tan Allah winde ɓe mbari ngeloba ɓe ngari ɓe mbi annabi Salihu min mbari ngeloba annabi Salihu wi ey bisimilla wona hande ko alarba o wi ey ɓe mbi ey o wi hande son pini janggo ñalawma alarba o son pini ñalawma anani alarba o jeese mon coyɗat ñalawma alkamisa o jeese mon gojja ñalawma aljuma o jeese mon ɓawla ñalawma asira o kalko ɗon ni ɓe kalkira salasata ayamin zalika wa'du ghayru makdhub Allah wi nde ɓe mbaɗi noon fa damdama alayhim ombi e maɓɓe rabbuhum joom maɓɓe bi zanbihim sabu bakkatuji maɓɓe Allah ombe maɓɓe lepte fa sawwaha o fondi ɗum e dow maɓɓe Allah wi wala yakhaf Allah noon wi hulani uqbaha ndewgu mum Allah wi hulani ndewgu mum holko mbaɗirɗani Allah hay goto hulani en Allah wi mi halkiɓe te biyowo ko mbaɗirɗani ala suuka fiyo wi noon min halkiɓe wala yakhafu uqbaha e jangin maɓɓe fala yakhafu uqbaha e jangin neɗe fof ne seni o hulani ndewgu mum ko mbaɗirɗani hol sababu ala min tewi waɗi suratu walleydi simore nde ko noon nde wiyete Allah wi anani makkiyatun aaje ɗe ko nogas e goo Allah wi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi wallayli mi wondiri jamma ida yaghsha so tawi hippi niɓɓere mum hakkunde asaman e leydi wannahari mi wondiri ñalawma ida tajalla so feeñi wama khalaqa adh-dhakara wal unsa
mi wondiri ko tagi gorko tagi debbo holko woni jawabul gasani o inna sa'yakum la shatta wallahi golle mon ne certi wallahi onon yimbe odon certi golle fa amma man aada so tawi ko on dokkudo haqqe Allah wattaga huli Allah wa saddaqa gomdini bil husna la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah oɗo fasanu yassiruhu mamin newnan oɗo lil yusra wonande ko newi hono aljanna wa amma man bakhila so tawi ko on ɗawɗo haqqe Allah wastaghna yondini ga baraji Allah wa kazzaba fenni bil husna fenni qur'ana fenni la ilaha illa Allah fasanu yassiru on mamin newnan dum lil usra ko satti mamin nanu dum jeygol wa ma yughni nafata non anhu ga makko malahu jawdi makko idha taradda so halki walla maluhu so halki may jeygol jawdi makko nafatamo inna alayna koy dow hoddira amen lal huda fenyinde lawol pewal o yalta e lawol majjere bele lawol pewol ngal rewe ko haalana be lawol majjere ngol bele ngol woppe wa inna lana ena wodani min lal akhirata ko wete l'akhara ko minen jey wal ula ko wete aduna ko minen jey ndeke fa man talabahuma min ghayrina faqad akhba sari aduna kota Allah ƴewata sadi l'akhara kota Allah kala dabbudo aduna to wana Allah on wofi lawol kala dabbudo l'akhara to wana to Allah wofi lawol hiddo fo khara Allah fa sey aduna ƴewta Allah sey l'akhara fata Allah hay fa anzartukum boro hulbini on boro hulbinira on onon makkanaɓe naran jeygol talazza ngol ene dulbito la yaslaha natata e maggol noon illa al asqasa wana malkisaɓe allazina on kazzaba pennuɗo nelaɗo Allah wata walla runkiti galima nam o dima natgol wa sayujannabuha ma waɗɗitine ngol al atqa kulɗo Allah allazina on yu'ti malahu mo ene totta jawdi mum Allah yatazakka pour laaɓa to Allah tawa yaltinira jawdi ndi wana yengo wana nannanti yaltinir tan ko Allah ene laaɗo mum woni sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu o meeɗino wirtade Bilali oɗo Bilal ibn Jammuh kanko woni Bilal ibn Rabah ismuhu Hamama yummakko wiyete ko Hamamatu kanko Bilal bammakko wiyete ko Rabah yummakko wiyete ko Hamama ko gonɗindo Allah te gonɗuɗo e gonɗingol mum Allah omo gonɗini Allah omo gonɗi hen kadi dahirul qalbi ko labɗo ɓernde Umayyata ibn Khalaf ko kefero kanyum halfunomo so tawi ceedu wadi pulum lum wuli jaw kanko odo Umayyata kuɗaɗo o yeltina Bilali so nangi wuli o lelna yaadu me kaaje o ɓoora ɗum ha laaɓa o lelna ɗum e kaaje so lelni ɗum e kaaje o ƴetta kaajal ɓuttal o fawoy becce mum o wona wiide a seelata ko ni hane mayɗa fof walla jedda Muhammad ni tan kono kanko Bilali konngol makko bongol e moƴƴo fof ko ahad goto rasulu sallallahu alaihi wasallam wirtimo omo wiya noon nelaɗo wi goto mo mbiyata o de ma dande nelaɗo yetti Abubakar Siddiq o yewtide muɗo wi Abubakar wi naam o wi Abubakar andi ko nelaɗo Allah yiɗi wiide ko faati galle mum ƴetti libar kanŋe fayto Umayya o wi Umayya kul Allah goppa o jeer Allah Umayya wi ko an bonnimo so wonko mbawɗa dandumo kanko Abubakar tottimo libar kanŋe o nawti Bilal remɗino wanno wiɓe won konngol wi ala Bilal Abubakar wi ko mboɗo jogui maccuɗo ɓurɗomo tidde on kadi koye diine ma woni armi tottuma on goppamo mbasa leptude mo wiya mon konngol wi wayno Isaaka boni Musayyibi o wiinde Abubakar Siddiq yetti Abubakar Siddiq wi ono foti ko jeeyata ɗum
o mboɗo yeeyama aɗa jogii maccuɗo wiye nasɗas ene jogii ujunnaaje 10 min kedde kanŋe piir ene jogii horɗe e maccuɓe ene jogii jawdi jahoori o keefeero Aboubacry noon alaa fof ɗo waɗani yo jaba Allah sali Aboubacry tikkanimo woppimo ewa oɗo kuɗaɗo noon Umayya wi yiɗi ko on Aboubacry tottimo on nawi Bilali o rimɗini ɗum Aboubacry rimɗini goɗɗo ne wiye Amir bun Fuhayra on tawama walde Badri wara ko ñalawma mauna o rimɗini goɗɗo debbo ene wiye Ummu Umaysi o rimɗini debbo goɗɗo ne wiye Zuhratu nde o rimɗini o kanko Aboubacry on ɗon tuubi jaɓi Allah wumi on ɗon ko korɗo heefereɗo wonno Aboubacry soodimo rimɗinimo o wonti juulɗo tan wumi kamɓe heefereɓe mbi ɓe mbi ma adhaba basaraha illa Lata wal Uzza ɓe mbi ala ko wumnimo so wona Allah men biyeteɗo Lata e Uzza kanko debbo o heeɗi o wi on camti Allah bonimon camtata mi wondiri suudu Allah ndu Lata e Uzza mbawa nafde mbawa lornude tan Allah artirinimo gite makko kisa o watti yiide Allah wi wa mali ahadin indahu min ni'matin alana hay gooto to Allah e neema tujuzamo ene yoɓe illa so wona mo ganduɗa golli ɗum ibtiga a wajhi rabbihi ɗaɓɓude yeeso joomum ala towɗo hay gooto ala neema mo ene yoɓe so wona gollirɗo Allah golliri ɗaɓɓude yeeso Allah gollirani yeengo gollirani ha wiye wooro ko Allah tan golliri on de ma yoɓe ha heewa wala sawfa yarda woodi kam so hokkama ma wele sabu hokkete ko aljanna so neɗɗo hokkama aljanna noon foti ko weltade be ma to Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar la ilaha illa Allah walillahi alhamd suratu wadduha makkiyatun aaje ko 11 walamma nazalat oro ayade jippi rasulu sallallahu alaihi wasallam habbiri tuggude mayre ha les kala simoro habbiran afamiɗo Allah wadduha bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi wadduha mi wondiri beetawe andi beetawe nange hoore jiita beetawe ko tuggude 9h ha midi en ko wiyete beetawe tuggude midi fewde tubar wiyete nange hoore Allah wi mi wondiri beetawe wallayli Allah wi mi wondiri jamma iza saja so tawi deeƴi jawabul qasami o koma wadda'aka rabbuka wama qala andi woni sababu aya o jippade kono rasulu sallallahu alayhi wa sallam waɗino saha goto aya Jibril wayru tellade makko wayri tellade makko on saha jom suudu Abu Lahab ene wiye jam Ummu Jamil are makko tawi mo andi ko gorgol makko ko kefeero tan kono gorgol makko kam tawi mo jooɗi kanko nelaaɗo Allah wiya Muhammad inni la arju an yakuna saydanaka tarakaka lam arahu qurbaka munzu laylatayn aw thalatha o wi mboɗo sikki tan seyɗane ma o ko goppuɗo ma seyɗane garannoɗo e ma o wi noon nelaaɗo Allah o wi seyɗane garannoɗo e ma o ko goppuɗo ma mi yiyanimo omo jooɗi sarma fodde jammaji ɗiɗi hande walla tati Allah jippini aya won konngol wi ko wahyu leel tellade ha ɗum muusi nelaaɗo Allah o ari so suudu Kaaba omo nodda Allah Allah jippini toon won konngol wi kono ko xawlatu andi xawlatu ko korɗo subaka fof so fini dado ha tiiɗa faya galle nelaaɗo Allah no liggade o wi ɓoosaru rawandu meeɗino nadde galle nelaaɗo Allah ɓoosaru ndu ɓenno nder huɓeere ha heɓoye less diwa maayi toon nelaaɗo jooɗi balɗe Jibrilu arani nelaaɗo wimo xawlata o wi naam o wi wonko kewe gallam he Jibril ɗe balɗe fof arani ƴeew ya fittu galle o ƴeewa ƴettumi pittirgal nanumi ɗum less diwa mboɗo fitta
mboɗo fitta ndeke yo ɓoosaru maydu nan toon jaltinmi ɓoosaru num ɓeddoymi caggal tata gartuɓe tan jiimi nelaɗo Allah ne signa ene wayno gonɗo jangaɗo no wayata ni o wi kam suddam cuddumomi Jibril telli o namdi Jibril noon holko haɗi ɗum arde e makko no yiɗirni o wi Jibril wimo beela anda minen so galle rawandu nan hen min garata e on galle so galle portele sene galle min garata e on galle nafi ɗe kala galle baɗɗo natal on lelon en ɓikkon Touba dalli en fo so gane galle Malika arta ɗo moƴƴani walla debbo so itti ko sukuru mum yaltini Malika arta ɗum woni noon Allah wi noon wondi noon Allah wi wallahi ma wadda'aka rabbuka wallahi joome woppanima woma qala wañanima ala ganda walal akhiratu ganda moƴƴereji ɗi Allah fodanma to laakara ɗi khayrul laka ɓuuri moƴƴandema minal ula e aduna e ko woni mum moƴƴereji fof aduna Allah rokkuma e aduna ɗi ko Allah moftanma laakara ko e moƴƴereji ɓuuri wala sawfa yu'lika rabbuka ma joome rokke to laakhara e moƴƴereji dokke mawɗe fatardaha beleɗa rasulu sallallahu alaihi wasallam wi idan tawde ko mami wele wadde la arda wa wahidun min ummati fi an-nar mi jogorani welede ɗon ɗo goto e leñolam ne jeygol bono welede tawa hay goto e leñolam natan jeygol Allahu akbar Allah wi alam yejidka mbele kanko Allah o tawanoma yatiman ka alyatimu bamma ene may yumma ene may wiyama bamma ko kanko nelaɗo Allah ne may de omo wana reedu lebbi ɗiɗi omo reedu yummakko nden bamma ko may won wiiɓe andi kam o wiyata kiitaɗo kono enen joni so dañi neɗɗo o bamma ma gila jibina tan wiide ko kiitaɗo wiide ko kiitaɗo mara nelaɗo ɗon kiitaɗo wiyama ko adi jibinede mo lebbi ɗiɗi won wiiɓe noon won wiiɓe ko ma o jibina nde bamma ko maayi won wiiɓe ko lebbi jeeɗiɗi won wiiɓe ko lebbi jeenayyi won wiiɓe ko lebbi jeetati won wiiɓe ko lebbi nogas kono ko selli ko lebbi ɗiɗi omo reedi yum makko nden bamma ko maayi ɗum woni qada bi abwa abdoullahi hina mada saharani lil hamli lebbi ɗiɗi omo wona reedu nden bamma ko maayi babiraɗo o maayi ko madinatu munawwara babiraɗo o galle ni wiye tabi'a ɗon ubba fi dari tabi'atin fahdar min alwahmi hoto haange oy ko dari tabi'a ɗon ubba yurwabi nuni noon won wiɓe nabi'a wa aynin ba'du mujamatin wa ghaynin yurwabi nunin wa ghaynin ba'du mujamatin won wiɓe ko nabi'atu galle o wiyete kono ko haqiqo ko tabi'atu won wiɓe ubba ko abwa wiyama abwa waɗɗani madina yumma kone maayi omo yaara duuɓi 4 won konngol wi duuɓi 5 won konngol wi duuɓi 6 won konngol wi duuɓi 7 won konngol wi duuɓi 7 won konngol wi duuɓi 9 won konngol wi duuɓi 12 won konngol wi ewa e lewru e balɗe 10 won konngol wi noon ala kullin duuɓi 4 ɗi ɓuri yarede yumma kono maayi ko abwa won wiɓe ko hajun tani ko Abdul Muttalib ne maayi omo yaara duuɓi 7 bamma ko Abu Dalib nehimo kañum e bamma ko jiidi yumma e baba wiyama noon nde bamma ko maayi yumma ko maayi malaikaji ngari to Allah tabaraka wa taala ɓe mbi baqa nabiyuka yatiman yabqa nabiyuka ma'dudan min al-witan wa qala Allah innani la shakka hafiz wa rabbuhu awnuhu kafihi fil witan de malaikaji ngale Allah e mbi ande ma o heddima ko alyatimu yumma ko maayi bamma ko maayi Allah wi mo ala o ko min hata dum mo Allah ni hinon te wadde ɓuri needi yumma ɓuri needi baba Allah wi alam yajidka
bele o tawanoma yatiman aka aljatimu fa awa o tapuma e bamma Abu Dalib o wajadaka o tawma dallan ka majjude ko gonda e dow mum to bange sharia fa hada o fewnuma fewde sharia kala Allah wadana mo dum afami do wiyama majjere nde o haala do de wiyama ko yumma halimatu nde muynini nelaado Allah ha muynan dum gas andi yumma halimatu ko pullo o ummi gure fulbe andi fulbe ko joni tan ko otoji jodi ko dum natti kono fulbe ndeni subalbe so gummima gure mumen nyaantota ko goto fof ƴettat wutte mum wamba wutte mum moƴƴo wambat ƴeewa tekke ɓorno wona yaade lawol so faandima wuro nden subalɓe ɓe fof so garino ha tara yimɓe pummata ɗo ɗon kewno rotade gona e ɓornade coñcu men no naatiri wuro fulɓe ko noon mbaɗatno kanko yumma haɗi manen ko pullo o ummima ladde omo wambi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o ari haw faandi Makka o nani dille mawɗe eɗo Makka ɗo ɗo damal Kaaba ɗo o nani dille mawɗe ne mbiya hela wodani Makka hande annore mum arte mum jonda mum arte mum yumma Halimata wi nani ɗum kam ƴetti kanko nelaɗo Allah joƴƴinimo on sa ko cukalel no joƴƴinimo pour ha fewna alhaali mum ɓorno comci wona e ɓornade tan nani dille cattuɗe yecciti yiyanimo ɗo nani dille cattuɗe yetti algay cheikh ɗo nani dille cattuɗe yettiti yiyanimo ɗo wona namdade yimɓe ɓe on jenani ɗo cukalel won wonnoɓe ɗon namdi ɗumen on jenani ɓe ɗo cukalel ɓe mbi ala mine de ala min jiiɗo ɗo wiɓe ɗo mbi ngala wiɗo wone wullude noon kanko yumma Halimata yaata matlama mburu nan sara jagana o ɗo letti jagana witta a faami o wi on jenani ɓe cukalel wi ala min jiyani omo dari tan ha babiraɗo nayejo are makko en tuggi sawru kanko yumma Halimata o wi wona ka majjiraɗo ɓiye o wiya ha o wi mbiya suudu ko allaɓe amen goni ɗon ya toon jaaden ar jaaden toon kalnen allaɓe ɓe so tawi ɓe belama ɓe gattanma ɓiye joni joni o yetti kanko babiraɗo o ɓuuci jalan o wangi jalan o wi ehe ma jalan serani moƴƴere ma e leñol amen minen ɓuuren siyankoɓe kala ko min jiiɗi aɗa waɗani min lesdi jagana o ɗo debbo de wi wonde ɓiyum no majji so joni noon sa welama gartirnamo ɓiyi ko ɗo wi noon tan jalan o sowti saami e leydi heeɗi jalan uji ɗi fof mbaɗe leydi tal kañum fof ɗi keeɗi hen jalan goto wimo ummo ɗon jalan o wulli wi nayejo yo ummo ɗon jalan o wimo beela anda minen koye juuɗe oɗo Mouhamadou Allah waɗi min tan nayejo weddi sawru mum wonen siñude nayejo wi he ɓinguel ma guel ne jogui jomiraɗo mo yeɓata ko ɗum ɗaɓɓir guel seesa remma yiitu ɓi guel ɗo guel cukalel guel majjirɗa guel wona cukalel ya yiiru ɓi ya min mi famani guel ni bonni Allah ɓe men fo ari Allah men fo ya yiiru ɓi on saaha o fayi galle Abdoul Mouɗalibi no neɗɗo so majjino yimɓe fof kawrete galle mum ni tan makkanaɓe fof Quraysh ko ngari galle Abdoul Mouɗalibi ɓe jiinimo dendagal banggueji makka fof ɓe nokki yidemo Abdoul Mouɗalibi fayi Kaaba wangi Kaaba laabi jeeɗiɗi lorde kinide Allah beele Allah arten ɗum o nawi noon no yeynago ne yeyna wi aha onon yimɓe oɗo dille Mouhammadou jogui jewiraɗo mo hoynata ɗum yeɓata ko ɗum Mouhammad nana caangol maniwol les lekki manimi omon ɗon ɓe mbi Abdoul Mouɗalibi yeehi yaade wargar bu Nawfal ɓe tawi nelaɗo dari ɗon ɓe gaddi ɗum won konngol wi noon won konngol wi serani kanko Abdoul Mouɗalibi o mo wongo suudu Kaaba ha Abou Jali mo Allah bonni o ardi ene wambimo ene waɗimo las caggal ngeloba muɗum ene waɗimo ngeloba muɗum na ara
sanno Abdul sanno Abu Jali andina ko do wattinto do wattina warano mo ton artata ko da Allah jabani dum Abu Jali addimo ene wambini mo e ngeloba mum Abu Jali na haala woni wiide o arti o moni ngare no be haala non ko jiime makko minene o ko jiida makko o wi mi jusni ngelobam eywa mbimi waddo o waddi caggal ngeloba sari ummade ittu momi ban momi yesam karti mi ngeloba tan hafti dari ngel tuure hawni non woni haalde dum do ayna Allah wadi ay annabi Musa Allah reeni dum e juude Firawna gaño mum ne laada Allah Allah reeni dum e juude gaño mum Abu Jahal dum woni wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan Allah tawma an ne laada Allah ka basdo fa aghna o yundinma sabu rasul sallallahu alaihi wasallam laysa al-ghina an kasrati al-ardi walakin al-ghina ghina an-nafs ne laada Allah wi ngalu wana hewde jawdi ngalu ko yondinaare tan kala burdo yondinaade on buri wonde galo mo famirta sa heewi jawdina yondinaake a tampata a fortra non ne laada Allah o wi ngalu makko woni koye less silawa makko kala nde o dawi o daña ko nyaami nela sallallahu alaihi wasallam wi kad aflaha man aslama bela wodani jabdo Allah wo ruziga kafafan Allah rokki dum ko ene yana dum wa qana'ahu Allah bima ataahu Allah yondin dum ko hokki dum ko bela wodani o allabi alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna allabi fa amma al yatima so tabi ko al yatimu fala taghar hoto waawun dum e heptude jawdi mu nyama hoto jabdum wadde rasul sallallahu alaihi wasallam wi khayru baytin fil muslimina baytun fihi yatimun buri moddude galleji pop ko galle mo al yatimu woni yusanu ilayhi tawne modjana kala mo galle mo al yatimu woni ene modjana e on galle o wi dendanga galleji on galle buri o yi buri bonde galleji fo e galleji julbe ko galle mo al yatimu woni tawa al yatimu woni bona hen o jetti o fondi pedeli makko kanko ne laado Allah o fondi pedeli juudi makko o wadi ni o wi min e needo alyatimu ni min baddata aljanna min e needo alyatimu moƴƴani dum o wi ko ni min baddata aljanna ni non so o naati o naata eden jotti on kanko atto naati nek so naati wadde needo alyatimu naata elle sirde wa amma sa'ilu satawi ko nyaagoto fala tanhar hoto guf an nelaado Allah nyaagotodo o amma sa'ila fala tanhar so neddo are mane nyaago ado jogi rokku sa ala biya hami dañ hoto jandilmo hoto wimo liggo o wi bete reware ma ala deji dejere ma kanko ne ko dokkuda fo yo nangto hen o yaha so yawi heptu mbada e posma ala ko wadanna so yenni mo fima o nyama leyti ni foti famide so neddo are ma nyaagi ma mama ne la ali ko udu sa'ila walau ala farasin gardo e mane nyaago hay sen waddi puccu rokku dum so neddo gaari pajoro an jogida ko babba wi ari ko nyaagaade mo hokkumo jorta dimu ni andi kay jom pajoro kay so nyaagi mo jom babba andi kay an kan jom babba horo haage hoto wi ko mbawmi rokkude ala ni kanko jasni hoore makko o jogi pajoro ala hay pono o ari o nyaagi mama ni an kay kam hoto wi min nemi ala ande ko jaalda fo kam al jogi ma hay to ko nyaade kam wi mo da naw sak mbadugo nay dum jogi wala italim sere ma wuta totama so yi so yi ngewi dum jogi gas so yenni mo no sada jogi sawru moju fi ma haccake jogo rokkumo ko jogiɗa hoto gufmo hoto jandilmo hoto aybinmo hokkumo so yawi watte posma so yennima fimo ni foti hoto murtine noon ala hoto jam murtinede kadi annen murtinede jomum mantuma tan duɗe defte wona gonga o fenat tekka ganda tekka defte londo alluji o fenat neɗɗo wawi tekkude defte londo Allah e nafma wona gonga
Cheikh Oumar adima ko jibinede ɓuurani mo fayida jaɓa a semti o semti o funtimo ay dara wona gonga ɓurmati o funtete oto jaɓ ɗum saɗa jogui noon rokkumo hoto haal cakan noon hoto haal kecce rokkumo tan hoto haalana kecce hokkuma woto fen kanko annen hoto aybinmo hokkuma tan ko joguiɗa so toñima noon fima hawa yaala hat woto aybinmo hoto hunnumo hokkuma ko joguiɗa garta joɗɗa waddi ko kecce wona gonga wa amma bi ni'mati rabbika so tawi ko nema joome fa haddis haal nema mo Allah rokkuma haal ɗum wona ɗum ɗo Allah rokki kam ɗum ɗo mi dañi ɗum ala wona ɗum ala wona ɗum woni haalde wiyama gorko goto meeɗino jooɗade yeeso nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o yi gorko o ene ɓorni comci dappuɗi on ɓorni comci ceekiɗi o wi gorko o aɗa jogui jawdi gorko wi amboɗo jogui o wi so tawi Allah rokkima jawdi yo ƴeew batte jawdi ndi e ma yo batte jawdi ndi yiyemaka enen sonko Allah rokkuma ka enen yo yiyema e an Allah rokkuma jawdi a ɓontata ko moƴƴi a ñamata ko moƴƴi a hotta ko moƴƴi e ande ko mbatta ndi jawdi comdi ken nafanma tawde sa ubama ga gopprade ko mbatta ndi comdi ɓorno hen wutte joɗɗo ñaama hen maaroye gotuji o hoɗe terrasse ɗum woni haltude nema Allah wona yaade ko ni mbami ɗum ɗo dañmi ala wona ɗum woni haltude nde haltude a walla yimɓe jiya amma haade huɓere yonde kaɗa fo wiya o nde huɓere de ne waɗi fayida ngara pajoro buume ɓornoɗa ganila so neɗɗo ñalli galle ma wotto maaroye got ɗum sa yiɗi deƴƴa yimɓe ne gandi aɗa heewi kalis sa yiɗi hata haal jarani a haali i wona yimɓe gaɗa fof ñaami maare tew ha a haali yeehi lawol mum i ko kaltata kam yimɓe kalata sa yiɗi deƴƴa wamma ɓe nimata rabbi ko faddis wona aɗa haala hakkude jeere ni mbami sohlani an kay wattanma yimɓeji gaɗa fof ne heeɓa temedde ɗiɗi ene yara tufami biscuit ene watta maaroye gon e galle ma noon pajoro noon gaaride buuma terrasse uji nan dari walla étage uji nan dari a yalteɗo waɗi ganilama aɗa jooɗi hakkude yimɓe ɗi ceeɗo kalta an kay deƴ kaɗa fof ma ha a waɗi tekke ma noon yimɓe gari ñaami maaroye ñebbe walla dakimi ala hay mbabba te aɗa heewi kalis an ka yettani Allah ka naskaɗo ana jarani haydar an kay Allah way mbasa iyo suratu alam nasara simoore nde ko noon ndi wiyete makka ne jippi aaji ɗe ko jeetati bismillahir rahmanir rahim Allah wi alam nasara mbele min laɓɓinanani laka wonandema sadraka beccal ma mbele min laɓɓinananima beccal ma wiyama nde o woni yumma halimata omo yaara e duuɓi tati malayika ari toon jibrilu seeki becce ɗe yaltini ɓernde nde looti ɓernde nde laɓɓini ɗum waɗi hen gandal e imanago artiri ɓernde nde e place muɗum mbele somo mawna o mawna e mawnugol moƴƴo tawa wasa mawnude mawnugol cukalon a faami de nde o royretede o waɗa kadi opére goɗɗo o yehi dow nde o arti nde Qur'ana jippoto o waɗa kadi opére goɗɗo nde Qur'ana jippoto waɗa opére nde o yahata dow asman waɗa opére aji tati nelaɗo Allah waɗa ɓende socca ha laaɓi ko boni fof ala e mayre enen nan e mbayanno ɗum tagi saja fof mbaɗen désordre sa yi ɓerde ma soccaka haydara ala ni ko waɗa mawde kuuɗa ala tagga sa tawa huuɗe yiɗa kanko haaɗi mum wadde noon ko mbaɗanno an a waɗaka noon ala tagga ɓerde ma wona bonde sa fof kay ɓerde kay wayno gaɗa barne ni wawla kurum kay a wayani noon a dañani ko dañi ko a pelnaki no fewi noon so ɓerde nde ɓawlini kam hoto ɓoyde hen tan hoto nde wat chronique tan sene ɓawli so ɓoyi tan yiyande kadi ranwu seeɗa kadi
alam nasaraha laka mbele min laɓɓinanani ma sadaraka beccal ma wa wada'ana min deni an ka gama wisraka bakkan ma allazina on an qada teddinnoɗo zaharaka keeci ma Allah wi bakkan mo ganduɗa ene teddinno keeci ma Allah wi min pukki on bakkan Allah wi li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar bele Allah yaafama ko gardinoɗa e bakkan e ko jogoɗa wadde fof Allah imi yaafima wa rafa'ana laka min ɓamtan ma zikraka jantowol ma min baddi jantowol ma e jantowol Allah so wurnago ne wurne nelaɗo Allah haale so noddinani noddine nelaɗo Allah haale so tahiyane haale nelaɗo Allah haale so khutba ne waɗe nelaɗo Allah haale ko wawi ɓanginde ko Allah wawi ɓanginde ko Allah nelaɗo ko Allah ɓangin ɗum kañum kala ɗen Allah haala Allah wawata haalede kala ɗo haala nelaɗo Allah haalete radio kay wawa ɓaynude neɗɗo radio bolle poɗi so uddi noon radio ɓaynata ko Allah wawi ɓaynude ko Allah o ɓayni nelaɗo Allah fa inna ma al usri o wi ene wonde caɗele noon yusran newuya kala nde caɗele ngari andu newuya nana yeeso kala jiiɗa caɗele muñ tan ko yeeso nan ɗon fa inna ma al usri ay ene wondi kadi e caɗele yusran newuya nela sallah sallam caɗele ɗe o sippiranno e heefere ɓe pop Allah lomtinanimo newuya mum nde makko mayde faamide o wi so tawi a seerni Allah kono a seernani nelaɗo Allah haydara nafata saɗi wonde julɗo tan sa wi ashhadu an la ilaha illa Allah ala sago mbiya ashhadu anna muhammadan rasulullah sago so ɗum ala tan tampin hoore ma ay hara e nokku fa ida faragta sa gayni julde fansab tampu duwo ko bisa juuli a gayni juuɗo nduwaɗa hoto hen jooɗo nduwaɗa duwo ha tampa sa liggima kadi gueɗe aduna ha tampi kadi juul sa gayni farillaji kadi tampu daro jamma kadi juul mba nduwaɗa aduna ma e lahara ma duwo ɗum woni Allah wi ida faragta min tablighi risalati fansab sa gayni yettinde nelal ngal Allah nel ma ngal tam yani yafno bakkatuji ma jafnoɗa julɗo fof jafanoɗa ɗumen sina Umar wi min mboɗa añi yiide goto e mon ala ko waɗi o wi omo añi yiide neɗɗo taw ala ko waɗi wona aduna ma a gollanta ɗum a gollanta lakara ma ka jooɗi tan o wi mboɗa añi yiide on neɗɗo sina Umar noon wi neɗɗo yo ko yiɗa yo ko waɗi kam wona jooɗi tan kay inna allaha yukrihu al abdal baɗɗala Allah ene añi maccuɗo mo ganduɗa ko gamɗo o watta haydara Allah ene añi on ɗum woni wa ila rabbika fewde joome fewde yurmede Allah farghab reerɗu wiyama noon alam nasra ko istimore moƴƴere wiyama so nde windama a windinde alluwal ene sababu neɗɗo o rende hunde e famde jangde sa ñiiɓi e mayre noon caggal nde julɗa waktuji ɗi kala waktu mo julɗa jangade laabi sappo ma Allah rokke arziki gurdam ma o wi sa dañi haaju kadi a juuɗi darɗe ɗiɗi a jooɗima hucciti funnange aɗa wonde laaɓal a jangi simone nde fodde karfeje muɗum woni temedere tati a duwima ko kimmanɗa ko Allah jaabuma Allah jaabanoma sa dañi haaju a juuɗi darɗe ɗiɗi aɗa wonde laaɓal ma a jangiɗe temedere e laabi tati a jangi simone nde haaju mo joguiɗa o sa duwima Allah jaabo suratu wottini simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun aw madaniyatun ayde ɗe ko jeetati bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi wattini mi wondiri kiiɗo lekki wa zaytuni e lekki ni wiye zaytun woni wiɓe ko leɗɗe woni wiɓe ko kaaƴe ɗe goni ko sam wo ɗuuri sinina walla wo ɗuuri sinina
hayre ne wiyeni wo ɗuuri sinina walla wo ɗuuri sinina fof ne wiya wa hada al balad e ngoɗo wuro al amini hoolingo hono makka Allah wi wodiri makka holko woni jaabowol ngol laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwim wallahi min tagi neɗɗanke ko ɓuri yodde e pondugol mbaadi ko ɓuri yodde e pondugol mbaadi ɗum min tagi neɗɗo summa radadnahu caggal ndiɗon mbaadi ndi min tannomo e mbaadi kecciri wonde omo woni cukalel mo waɗa ko wela min duttamo asfala omo woni les safilina lesɗude omo ɓuri kadi lesɗude e lesɗude wona gonɗa ko sagata aɗa diwdiwna mbatta saɗa ummoma balleɗa li annahu la yastadiu hilatan wala yahtadi sabilan nde wonno so jomum nayi wi hankante ala ko wawi fewjude ala ko wawi fewde e duufi badnihi sabu andu mum loode wa sam'ihi nanɗe mum hankante loƴi wa basarihi gite mum loƴi wa aqlihi haqqille mum loƴi wa saqalihi ala ahlihi woni hen so nayi wi gonta ko terdede koleji mum wo jirane hoddiɓe fof gandi wonta ko bone kalɗo fof kaala ko welma wonta hankante haɓiɓe matta hirsude aɗa ƴettoɓe aɗa huuɗa ɓe Allah wi ko noon illa alladhina amanu so wana ɓen ɓe ganda enen gonɗini Allah wa amilu salihati enen gollanno golle moƴƴe ɓen kam ɓen perdata ɓen Allah wi falahum ene woden ɗumen ajrun jobdi ghayru mamnunin ndi wana taƴoɗi enen jogui jobdi ndi taƴata idha balagha al mu'minu min al kibari ma yujizu anil amali kat kutiba lahu ma kana ya'malu o wi ida balagal mu'minu so juulɗo yettima e neyo ma ya'jazu anil amali ko omo ronka hankandi gollude e ko gollanno ko kutiba lahu ma kana ya'malu ko gollanno ko o windane ɗum e gonɗa cukalel aɗa rewanno Allah ka pewnannoɗo ka moƴƴinannoɗo ka jahannoɗo jamaaji ka birdannoɗo e waktuji ka juulannoɗo julde moƴƴere ka balannoɗo naflude jamma joni noon nayo ari a natti wawde walla ñaw ari a natti wawde so heure mo mbaɗanɗa o yonti tan Allah wiya malaikaji ɗi bindanemo ɗum woni ala tere ɗo hefere ɓe itti ala tere a liggoto ɗo gonɗa sagata ɗo sa nayi mbatta yoɓete natta liggaji ko ni tan bimɓe ɗo ɓe gitti ɓe mbawa wadde ko ala e ɓuurano ɓe mbawa ɗum wadde annene baɗɗiraɗo ni dokkiraɗo ni anne fama yukazzibuka holko woni pennugol ma baadu caggal waɗede ni caggal tagede hettere caggal tagede toɓɓere nde wonti heɗɗere nde wonti hettere gonɗa neɗɗo jaltuɗa e reedu yumma mawnuɗa gila ka sagata ha nayiwa natta wawde hay hunde annene holko jeddiɗa baadu caggal ɗeɗo gueɗe foof Allah waɗi ɗum ɗo warima so wi gurtugol ne woodi anne ko jeddirɗa ɗum fama yukazzibuka baadu holko woni pennugol ma caggal ɗeɗo gueɗe biddini e jooɗi ñalawma jobti holko jeddirɗa ɗum holko dole joguiɗa hen baɗɗo ɗe gueɗe ko so wino wurtinde wayi berka ɗayɗo suratu igra simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ko makka nde jippi eywa no anani alaysa llahu beele wona Allah bi ahkamil hakimina kanko ɓuuri wawde ñawde e kala ñawowo beele wona Allah ɓuuri wawde ñawde jawabu mum ko bala ko ana ala dhalika min ash-shahidin minne e seediɓe ɗum min e ɗum kam koye seediji min jeeya wonde kanko ɓuuri wawde ñawde koye seediji min jeeya ɗum suratu iqra makkiyatun ayaje ko 19 wiyama nde ɗo simore qur'ana foof kayre adi jippade nde jippi koye nelaɗo Allah ene woni gaaru hira en rewanno Allah fajiri ni seeko nden jibril telle makko o wi jibril nde are makko nde temuɗo hayre to wi mo janggo o wi min mi meeɗa janggude mi anda ko jangguete o wi jibril nanguimo ñoƴƴimo ha o tampi woppimo wimo janggo o wi wonde ko mi anda jangde mi meeɗa janggude o jibril kadi ñoƴƴimo ha o tampi woppimo ɗo piigol bayda ɗo joli ɗo piigol bayda joli sa waɗi ko bone fiye
nena sallallahu alaihi wasallam jibril kul fiide mo tan kono ñoƴƴimo on ñoƴƴama haw tampa o woppam wima janngo wima ana biqari mana men ho ñangal on sa non o wimi iqra bismi rabbika iqra jangu bismi rabbika inde joome alladina on khalaga tagɗo tagoje khalagal insana o tagi neɗɗo min alagine heɗɗere tagɗo neɗɗanke heɗɗere ko on nde iqra jangu wa rabbukal akramu joome woni tedduɗo mo ala poto ndurɗo e mum teddugal alladi on allama janginɗo bindol bilgalami sabu kuɗol sabu wallitorade kuɗol Allah jangini en gandal kono ma winde allama bilqalami sabu wallitorade bindo o jangini en bindol kono ko bilqalami noon ko wallitorade kuɗol o ba ko isti'ana ko wallitorade wallitorto kuɗol wona kuɗol jangintuma kono ene wallitore ko jangata ko kuɗol ballitorto ma binda allama al insana ma lam ya'lam o jangini neɗɗanke ko andano ɗo aya o haali o aya ko ɗo haali ɗum ɗo o adi jammude kanko nelaɗo o hooti noon omo signa omo wayno kulɗo ni o arti galle makko nde o arti galle makko o yumma Khadijatu zammilini suddam o suddi male ko artema ko ya ayyuhal muzammil o wi arti o ummi o jooɗi yumma Khadijatu wima ko woni ko yi joni noon o haalan yumma Khadijatu ko tawimo to ladde to ko o wi an Allah hoynatama abada ka jokkowo enɗam ka jiɗɗo moƴƴen ka hunde ma fof timmi an Allah hoynatama noon Allah wi noon yumma Aysa yumma Khadijatu wimo yumma Khadijatu noon ko ƴoƴƴo o wi o yiɗi andude beele ko are nelaɗo Allah ko beele ko neɗɗo walla ko seyɗani ono parole li tadriya haw anda ahuwal wahyu am igma'u mbele ko are makko ko wahyu walla ko seyɗani kanko yumma Khadijatu nde nena sallallahu alaihi wasallam wi ko arno am ko ari nanni o kanko yumma Khadijatu itti misor makko ɗo itti misor ɗo han Jibril yehi no moggini o artiri misor o kadi Jibril arti kanko yumma Khadijatu andi wona seyɗani sinno ko seyɗani sa itti misor ma weltoto ɓeydo ko ɓallade kono tawde ko jeeyi wona seyɗani ko goɗɗum o yaade nelaɗo Allah to wargata bun Nawfal on saha wargata ko neejo yaara duuɓi 90 pawɗi on noon ko banum debbo banum gorko Khadijatu wargata noon ko ceernajo ko dabotoɗo o are muɗum pour ƴewanamo nelaɗo Allah non cukalel hulata hunde tan huylito tan nawa ɗum ceernajo ni o wi mboɗo yiiɗi banam gorko mboɗi keɗoɗa haala ɓi miño o keɗoɗa ko haala ko nana ƴeewa ko wiya beele ganda ko yi ko firti wargata wi haala o haali ko yi ko kanko nelaɗo no yiiri ni wargata wimo ɗum ɗo ko namusu Musa saki fabtasimi ko hawnide Musa yino ndeya ko nden hawnide kanko no yi ko arno e Musa ko ɗum are makko wona seyɗani hanino mboɗo jogii doole mboɗo jogii sembe ñalawma mo Makka naaɓe jogori yaltindemo wuro ngo taw mboɗo jogii doole mi walluma hani mbo tawa taw mboɗo wuuri ya laytani kuntu fiha saliman jazian wa kuntu hayyan lada al ikhraji min idem hani no ñande hen mboɗo wuuri mboɗo woni sagata ñalawma ɓe jaltintuma mi walluma nelaɗo mami yalta o wi a yaltat kay hay goto addata ko gadduɗa ko ha wasa yaltude ɗum ala a añati jaltinɗa wuro ngo mi anda no tawatami kono yaltat ñalawma wargata haali ɗum e ñalawma nelaɗo yalti duuɓi 13 hawri te o wona waɗi
te wana waliyu ndeke andi ga halde ko ara wana waliyu ɗum ko ha ko gueɗe Allah tan o wana waliyu halta te waɗi woni noon wa rabbukal akram allazi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam wa andini neɗɗo ko anda ko adide andata wa andini neɗɗo peewal wa andini neɗɗo jangde wa andini neɗɗo mecce e ko wona ɗum kalla ko gonga innal insana neɗɗo noon layɗaga ene bewa holko bewnatamo an ra'ahu o yi hoore makko istaghna omo alɗi o yi hoore makko omo jogui jawti no murta aya garo o jippi koye Abu Jahli kanko wino noon o dañi jawti no murti inna ila rabbika an neɗɗanke fewde joome de arruja a woni duttogol ara ayta habaram alladi on yanaha mo ene haɗa abdan maccuɗo ida salla so tawi ene juula kefeero kaɗo wone laaɗo Allah julde haalanam on saɗa andi a faami o wi woni sababu o ko Abu Jahli omo namdo Quraysiyankoɓe o wi Muhammadu ene ƴetta tiinde mum ne irñe leydi ñana kala oɗon daara ɓe mbi aha o wi mi wodiri laata e Uzza somi yimo waɗa ɗum mami yaɓɓu e dande makko mami irñu tiinde makko nde e leydi waɗi ñalawma goto ari o tawi nelaɗo Allah ne juuɗa o tawi ne sujji o ari pour o yaɓɓa e hoore nelaɗo Allah tan ɓe tinani haɓe jii omo yaara gaɗa haɗalde omo yaara caggal hawa ari sar maɓe tan o waɗa e leydi ndeng o ajji ɗo aji mbimi jaam on kane wone faade mbi koni malaka koni eko yo mawɗo amen koni o wi mi faye makko mboɗo yiɗi yaɓɓudemo hakkude men makko wayno gambol ni wayno rigol ene waɗi jeygol ha heewi jimi kadi yimɓe waɗɓe jibibji e dari sara makko kulmi noon ɗum woni ko jendo ko nana sallah sallam wi so ɓallinoma min ma yimɓe fof jii maleykaji ceernamo tergal beddo o ɗeɓi reppude woni alladi on yanha mo ene wiyane haɗa abdan maccuɗo ida salla so tawi ene juula ara ayta habran in kana so tawi kanko kaɗeteɗo o alal huda o laatima koye peewal aw amara walla kanko kaɗeteɗo o yamirta bittagu wako kulul Allah ara ayta haalanam in kazzaba so tawi oɗo kuɗaɗo fenni nelaɗo Allah wata walla o runkitima masalan limanako alam ya alam beele kanko biyowone haɗa nelaɗo Allah julde o beele o anda bi anna Allah wande Allah yaraniya o anda kalla gufto kan la illam yantahi so woppani ko waɗata ko Allah wi la nasfa an ma min dasmo min dasiramo bin nasiyati kinsi fewde ceygol nasiyatin kinsinol kaadibatin pengol khaadi atin gofgol Allah ngol ɗo wiyama ñande walde badri kanko Abu Jahli ko ñande hen o maayi ñande hen o wara Abdullahi ibnu Mas'ud koye sahabaɓe nelaɗo Allah ko daɓɓel ko doɓaɓe ari tawi Abu Jahli ene leeli tawa noon fittandu gasani on kandu hayda o wawa kono noon omo wawi omo yiya omo ndaara kono wawa ummade kural nanna e makko joni noon Abdullah ibn Mas'ud omo heddora seeɗa o bi hirama gon ene heddi seeɗa fittani heddi fa khafa noon an yakuna bihi quwwatun o huli noon hade Abu Jahli ene wawi tawne jogui sembe fa yusihi lorlam nde wonno ɓe mbi nde o hade Abu Jahli mayde Abu Jahli en so hefereɓe so darima kanko Abdullah ibn Mas'ud nde wonno ko daɓɓel goɗam so wirtimama ala fof kam mbattamo ɓe nanganmo tan ɓe mbaɗamo singueti gueyi ɓe nanga oɗo ƴette weddomo e oya kadi dangamo teɓɓomo kadi weddomo e oya ɓe mbaɗa tan sabatas haɓe tampa ɓe goppa moya goram noon tan mbaɗannomo Allah mako famɗude joni noon o tawi Abu Jahli ko juwaɗo ene leeli hakkude hefereɓe o wi ona dar to woɗɗi kam gila makko jawla ɗum wara ɗum kadi o dari to woɗɗi omo jogui kural makko o tiiri lañal makko kanko Abdullah ibn Mas'ud lañal ngal waɗi kural ngal waɗi corot e hinere Abu Jahli naate hinere he joni noon hankkandi o andi hankkadi Abu tampi
o ari noon o ronki ngabbude Abou Diali nde wonno ko tabbel Abou foti kono mbabba ni o ala doole ngabbude o ngabbiri ko feere o ngabbiri ko bange koyɗe to omo ngabba koyɗe he omo ɓafa haw ngabbe becce mum o jooɗi becce mum o wawata wadde beddal to ngabba becce o wawa omo raɓɓita ɓurti koto koyɗe Abou Diali to iwri omo ngabba koyɗe he omo ɓafa hawa ngabbe becce he o jooɗi ɗo ngabbe becce he o jooɗi ɗo o wiya Ruway'il Ghanami ehe ma gaynakel dammiri andi Abdoulaye ibn Mas'ud gaynako o yehe ma kanko Abou Diali ɗo Abdoulaye ibn Mas'ud wonde becce makko ɗo omo heddorata o nde wonno kefere yawata mayde leptot o yehe ma gaynakel dammiri laqad raqayta marqana aliyan hande de ngabbiɗo towi de ko wone wiide noon kanko Abou Diali Abdoulaye ibn Mas'ud heɓɓiti wimo al islamu ya'lu wala yu'la alayhi l'islam towat tan ala ko towata dow mum hande ko l'islam towi o wi joni noon armi haalamma walla mi maaya mi fofto kanko Abou Diali o wi Abdoulaye ibn Mas'ud walla mi maaya mi tampi o wi holno o wi silamam ka ɓuri welde addu silama kam kirsirami kanka ɓuri welde taƴira danam nde Abdoulaye ibn Mas'ud telli ɓafi ha telli yaltini silam makko hirsimo kanko Abou Diali ha hoore nde dande serti koyal ngal kadi ne mawni o wawa rondade kanko Abdoulaye ibn Mas'ud o wawa rondade o ƴetti yuli nafru ndu o haɓɓi hen garawol o haɓɓe radorde makko omo fooɗa omo yaha omo daasa hoore nde hawyetti yeeso nelaɗo Allah Jibril dere yeeso nelaɗo jala nelaɗo wone jalde omo daasa hoore nde ɗum woni lan nasfa an bin nasiyati nasiyatin kalimatin khaliya saho Abou Diali de hoyi fal yadu yo noddu naadiyahu batu makko andi ko nde nela sallallahu alaihi wasallam wiimo sa woppani hadde mi julde ma cekke jogi o wi aɗa andi kay min o wi o heɓɓiti o wi nelaɗal aɗa andi ngoɗo wuro ɓurɗo mi hewde dental ala ɗo somi welama mi adda ɗo pucci deɓɓi lebre e worɓe ɓe ngala bahe kewa cango ngo foof Allah wi fal yadu naadiyahu yo noddu fedde makko so noddi sanad uzzabariyata minen min noddi ɗiɗo malaikaji nelaɗo wi so noddino batu makko ma malaikaji jaggumo ceernamo yimɓe fof ne daara malaikaji zabbani en koji ɗi kalla gufto ka laatuɗi o hoto ɗoftomo jokko ko juulannoɗa Allah wi wasjud juul wonande Allah waqtarib Allah ɗofto Allah suratul qadr simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ko makka nde jippi aaje ɗe ko joyi woni ɓe ko jeegom kono ko joyi Allah wi innano minan anzalnahu min jippini oɗo qur'ana kanko pop ummarade lawhul mahfuz fewde asaman aduna fi laylatil qadri e jamma laylatul qadri wama adraka mi andinanima an nelaɗo Allah ma laylatul qadri mawnugol o jamma mi andinanima o jamma mawnugol mum mi haalananimo fodde makko oɗo laylatul qadri oɗo jamma noon kanko mawnugol makko khayrum min alfi shahrin ɓuri moƴƴude e ujunere lewru rewde Allah ujunere lewru e rewde Allah e o jamma goto foti baraji jamma o ujunere lewru noon hawta ko duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayyi duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayyi rewde Allah e o jamma ɓuri hewde baraji e rewde Allah e ɗiɗo duuɓi woni sababu o ko leñol nelaɗo Allah no rokke oɗo jamma ko gorko goto koye yahudiyankoɓe ko dewannoɗo Allah o wakkisira makko lebbi ujunere omo rewa Allah omo fella jihaade lebbi ujunere o meeɗa wakkitade komo fella haala ka haalana ɗum nelaɗo Allah nelaɗo noon haawa ɗum nelaɗo noon yiɗani ɗum leñol mum ngol kañum yo dañ ɗum o wi joomam a waɗi leñolam ngol dendagal leƴƴi fof kamɓe ɓuuri raɓɓide balɗe dendagal leƴƴi ɗi fof kamɓe ɓuuri famɗude golle ya rokkanam leñolam ngol hono ɗum ɗo Allah rokkimo laylatul qadri koye keeriɗi leñol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam jamma o ɓe mbino heddi ha darga won wiɓe o natti kono noon ngol konngol yaraka
be bi nana sallallahu alaihi wasallam wonde gal o dallinori be wonde jamma o natti be be bi ko nelaado sallallahu alaihi wasallam wi mi yaltino bodo holla on jamma leesul gadri woodi dibe ƴettondirbe kaari e kaari ƴettondiri jamma o yehi won wiibe non ala jamma o yahani ko weede jamma o ko o tan ko dum yehi ya sallallahu alaihi wasallam ni wi ƴeewe e sappo battindido korka ƴeewe mo e sappo battindido korka mon jiimo Abdullah ibn Ubay ibn Ka'b o wi kanko Abdullah ibn Abbas e hewbe sahaba be mbi ko jamma battowo no gasi jeedi jofne no gasi jeedi korka ko den o wi jamma o ñen subaka mum wonno walde badri jamma le suka weeti ñen hen wonno walde badri ko on jamma wonno non be do mbi be do non ko andu be sulbi non ko non wodi famide dum woni innanu minan anzalnahu min jippini o jamma min jippini qur'ana o fi laylatul qadri e jamma laylatul qadri wama adraka mi andinani monon ma laylatul qadri ko wete laylatul qadri o wi laylatul qadri khayrun min alf shahr puri muddi rewde Allah e lebbi ujunere tanazzalul malaikatu o wi malaikaji ne jippo e on jamma wor ruhu e malaika wi ruhu on jippo won wiibe ruhu ko jibrilu wiete non won wiibe ala ruhu o wi malaikaji di so jamma o so ngari o wi e ngardata ko e darapoji nayi hen darapo darne e qabri nelaado Allah darapo goddo darne e baytul muqaddas darapo goddo darne dow suudu kaaba darapo goddo darne to duri sina kala galle juldo gorko e debbo malaikaji di naton ne calmina dimbe ehe ma juldo gorko walla ehe ma juldo debbo dimbe kisal Allah yo wone ma so wana non yimbe beedo be jogo limtude be ngala hen jarowo sangara ala hen tajowo endam ala hen nyaamowo tewu baba ngirde ala hen be do tan woni ngala hen koddi ko pop be ngara e mudum mobe tawina dari be juulay mum mobe tawina joodi be juulay mum malaikaji non gandugol kewgal mum ala do tolni o wi malaika goto tello nyane hen malaika o wiyama so wana al arsi ala ko buri mawnude koyde makko ne ha jeede biiru malaika on jogi ujunere hoore kala hen hoore buri mawnude aduna ujunere hoore kala hen hoore buri aduna mawnude kala hen hoore ene jogi ujunere yeso kala hen yeso ene jogi ujunere hunuko kala hen hunuko ene jogi ujunere demgal kala hen demgal ene subhina Allah laabi ujunere fasangaji subhanallahi alhamdulillahi allahu akbar kala demgal nandane gongal ngal so udditi hunuko makko omo subhina omo wiya allahu akbar dendangal malaika goddo e asamanuji jedidi fof hirboto ko leydi sujjiya so wana dum tan annoraji jaltoje hunuko makko ni duppa ka fof pay ko leydi subaka fof o wada non ko gotol kikiido wada non ko gotol ñen jambalel to gadri o tellos omo imsinano julbe horobe worbe e julbe horobe rewbe e leñol nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam deedo kunude pop omo imsinano dumen ha fajiri seko arani bare tol allawi warruhu odo jibrilu fiha e odo jamma bi izni rabbihim yamirore jommak min kulli amrin e kala nyaawore de Allah nyaawata e den hitande ha hitande gasa tuggude jamma letu qadri har jamma letu qadri mo uri kala ko jogol cewdo ko don nder adate hankanti kes o wote budget o ko nden wote mayo ko nden jogodo danje ko nden jogodo wasde ko nden kala ko jogoda danje e nder hitane ko nden araf ko on jamma e dum ana hono lamoda
so tawi 30 fayi arde ɓe naɓe gona koye haalde e peese budget o ministére ko ɗum jogoro o ɗum o jogoro o ɗum ɗin peesete malaikaji nayyi ɗi totte jogoɗo mayde fof totte Azraïlu jogoɗo aldu fof totte Jibrilu ndo Mikaïlu Asrafil ɗum totte kay dara kañum jogui Allah mum firti fatte ko yamiraɗo salamun hiya kisal oɗo jamma tubbude o fuɗɗi hatta matala il fajiri ha fajiri seko famide wiyama noon o wi jamma o ko ɓuri hewde baraji ko ene jangge sa jangge jamma he ko ayatal kursi jamma hebbin hen janngude ayatal kursi wiyama ayatal kursi dendagal aaji fof kañum ɓuri walla amana rasulu wiyama sa juuli a juuldi hen darde wotere ayatal kursi darde wonde nde a jangi fati e amana rasulu ene wayno a hebti jamma leylatul qadri walla ida zulzilatil ardu wona wiya ene fota e feccere qur'ana surtout kafiruna ene fota e rubu qur'ana surtout qul huwallahu ene fota e tatabal qur'ana wa annaha lima quri'at lahu wana en kawrama kam qur'ana kala ko jangana ko dum tan o wi jamma he a neddo ya hebbin astaghfirullah subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim kebbina e jamma he wi non nduwanoɗa hoore ma ko jiɗɗa nduwanoɗa e kala mo jiɗɗa gurɗo hen e mayɗo he fof nduwanoɗa ɗum cakkoɗa ko mbawɗa e on jamma ndena terɗe ma e goofi Allah o wi so tawi ko banggue dawal Allah e jamma he sa juuli geeƴe e dental a juuli subaka e dental a hefti baraji jamma le sugadi habrama kadi mo juuli futuro e geeƴe e dental ene wayno o nangi e jamma leylatul qadr gueɗal makko timmugal habrama julɗo dental geeƴe o juuli masalan anani de o way kono heeɓi o juuli o heeɓi feccere jamma o so juuli subaka e dental o heeɓi jamma o foof o wiyama kadi so tawi jamma leylatul qadr sa wi la ilaha illa allahu alhalimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arshil azim a jangi oɗo duwaw laabi tati ene wayno a heeɓi baraji jamma leylatul qadr ganda ɗum fof ne waɗe jammatul qadri suratu lam yakun simore nde ko noon ndi wiyete makkiyatun ko makka ne jippi won wiɓe ko madina bismillahir rahmanir rahim allah wi lam yakuni alladhina kafaru laataaki ɓen ɓe ganduɗa ko heefereɓe min ahlil kitabi ko nande yahudiyankoɓe annasara en min o ko bayaniya wal mushrikina e rewoɓe jalaŋeji ɓe laataki mun fakkina eɓe ceeri e ko ɓe gonno e dow mum hatta ta'tiyahumul bayyinatu ha are mabɓe hujjaji ɓanguɗi hujjaji peñi angare mabɓe keɓe gonno e dow mum eywa oɓe ceerani hen so wonande hujjaji ɓanguɗi ngare mabɓe holɗin nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam holi on rasulun nelaɗo min allahi ummarade Allah yatulumo ene dursito suhufan kayitaji muɗa haratan laɓɓinaɗi e penale fiha ene majji kutubun ñawoje bindaɗe qayyimatun ɗe ganduɗa ko pocciɗi wa ma tafarraqa alladhina sayatano ɗen utul kitaba rokkanoɓe deftere ɓe ceerano e gomɗinde nelaɗo Allah illa min ba'di so wona caggal ma ja'atuhumul bayyinatu nde are mabɓe hujjaji ɓanguɗi eɓe jamno diine so wonande nelaɗo Allah ari ɓe cali sabu hasidako wa ma umiru ɓe jamiraka to deftere mabɓe tawrete e linjina illa li ya'budullaha so wona yeɓe dew Allah mukhlisina lahu eɓe laɓɓinani Allah addina dewal hunafa'a eɓe pooci e diine Ibrahima e kala e diine nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wa yuqimu salata e ñiiɓa e julde wa yutu zakata ɓe totta azakal wa zalika ñiibde julde totta azakal dinul qayyimati woni diine mo ganduɗa poociɗo innal
alladhina kafaru satawi ko ben yedduɓe min ahli alkitabi e hefereɓe yahudiyankoɓe annasara en wal mushrikina e rewoɓe jalaŋeji ɓeɗo fi naari jahannama koye jeygol jahannama khalidina fiha kono sasoɓe toon jaltata ulaika hum ɓeɗo kañum en goni ɓen ɓe ganduɗa sharrul bariyati tendagal tagore nde pop ɓeɗo ɓuuri bonde kala ko Allah tagno kefeero dewowo jalan e kefeero catholique e kefeero chrétien Allah ɓuuri bonɗum innal ladina amanu so tawi ko ɓen ɓe ganduɗa enen gonɗini Allah wa amilu salihati dutti golli golleji moƴƴi ulaika ɓeɗo de hum kañumen khayrul bariyati kala ko Allah tagno ɓeɗo ɓuuri moƴƴude jazaohum ɓeɗo joddumen inda rabbihim to jowmen jannatu ko aljanna mo ganduɗa adinin ñiɓɗo tajrimo ene daaso min tahtiha e less mum al anharu calli so ɓe naati toon khalidina keɓe ñawanaɓe casal fiha toon abadan ha alaɗo haaɗi radiyallahu anhum Allah welama ɓe e ko ɓe ɗoftino ɗum wa radu anhu kamɓene ɓe belama Allah ko Allah yoɓiɓe ko ay zalika Allah welede ɗum wele Allah ɗum ɗon liman khashiya rabbahu wodani ko kulɗo jomum ɗum noon sa huuli Allah a woppi goofi beele Allah welema beleɗan suratu zilzila simore ne ko nonde wiyete bismil makkande jippi aaji ɗe ko jeenayi bismillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah allawi iza zulzilatil ardu so tawi dillinama leydi ndi darga dargol mum zilzalaha e dillugol mum wa akhrajatil ardu leydi ndi yaltini athqalaha teddedi gonnode e nder mum ko wayno kanŋeji e asama e yimɓe ko wonno nder leydi Allah weddi leydi ndi weddima ɗum dow feeñoyi dow wa qala al insanu ñande hen kefeero jeddunoɗo ummitan so yi leydi ndi no wayni o wi malaha holko heɓi ndi leydi Allah wi yawma idin ñande hen leydi ndi to haddisu ndu haalta akhbaraha khabaruji mayru kala ko gollano e dow mayru ndu hatta yambi ko woni sababu o bi anna rabbaka aw hala sabu ko joome o wahyindi yeni haal anani fil hadisi tashhadu ala kulli abdin aw amatin edi seedo e maccudo edi seedo e kordo Allah bi kulli ma amala ala zahrihi kala ko neddo o golluno e dow mayri ndi halta dum yawmal qiyamati kaari wadino e amni kaari wadino e dow amni Allah wi yawma idin ñane hen yasjurun nasu yimbe be ƴengtat ngummo e darorgal yeso Allah be ƴengta ashtatan e be certi beedo nanga lawol ñaamol pewa aljanna beedo nanga lawol nanol pewa jeygol ala biete ko ganjeeda ala wappade ala so yimbe be certi e mobdu ñaawama tan ale fokire kala nato wo jeygol bietake fatuga falata ndaw tan ko bedda nana o direct jeygol tout droit wayna ko tout droit ha aljanna go fof tout droit ala abbaga ganjeeda ala ana jaaken arga dum ala yawma idi yasduru nas astara Allah wi holko be badata non o wi yuraw bele be jiya jobdi a'malahum golleji mabbe ko neddo o golluno ko moƴƴi yobe aljanna golluno ko bori yobe jeygol Allah wi man ya'mal kala mo golli misdala fodde teddeni zarratin gabbelnin khairan to bange moƴƴere yarahu ma o yi jobdi mum wa man ya'mal mo golli misdala fodde gabbelnin teddeni mum zarratin wori gabbelnin sharran to bange worode yarahu ma o yi jobdi mum suratu wal adiyat simore ne ko non de wiyete makkiyatun be mbi ko makka ne jippi woni yibe ko madina ayde de ko sappo e go bismillahir rahmanir rahim allawi wal adiyat mi wondri pucci di ganduda ko dogoji e gol wale dabba han e cawtingol cawdi mumen fal muriyat mi wondri pucci toddoji jeygol dada han e toddugol kolce mumen e peey masalan e kaaji en yaltina peete jamma fal mughirat mi wondri pucci bamnotodi subhan e subaka ene ngara e gure e heferebe ene bamno hen Allah wi wondri dum fa atharna bi irti bihi e dum do dogata do bi irti don naga an ko wiete pundi di badi pundi fa wasatna bihi di lombi don to pundi do di lombi don jam an dental kanji pucci di innal insana gondoje de Allah wodi do de Allah wi innal insana odo neddo li rabbihi wanande jomum lakanudun ko jeddo wallahi neddo ko jeddo nemaji addu wa innahu
kanko neɗɗo o ala zalika e ko yeddata ko la shahidum ko seeda e hoore makko kanko waɗi ɗum wa innahu kanko oɗo neɗɗo li hubbil khayri yidde jam yidde jawdi la shadidun omo satti o yiɗa jam o yiɗa jawdi o ɗawa afala ya alamu beele o anda kanko o neɗɗo ida bu'thira so tawi irtama yaltinama ma fil quburi ko wone goble woni mayɓe jaltinama dow ummitinama o hussila fulkitama ma fi suduri ko wonno e becce to bange jeddugol e limanama inna rabbahum joom maɓɓe bihim e maɓɓe yawma idin on ñalawma la khabirum Allah woni kumpitiɗoɓe fa yujazihim ala kufrihim kanko woni joɓoɓe e keferu maɓɓe suratul qari'a makkiyatun aya ɗe ko jeetati bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah alqari'atu ñalawma darga sanani qari'a ko ñalawma duɗɗowo ɓerɗe kulol mal qari'atu kaabise ko mawnini kul huli oɗo ñalawma wa ma adraka an muhammad mi andinanima noon mal qari'atu ko wiyete darga Allah wi ñalawma darga omo sifano nelaɗo Allah tawde anda o wi ko yawma ko ñalawma yakunu nasu ñalawma mo yimɓeɓe laati kal farashil mabsus ena mbayno baɓɓatti caraɗi وتكون الجبال نرهن كاجد لاتو كالعهن انا بين تيفه المنفوس تاباد نو تيفه تاباد مبيرني كاجد نون تابرتي ها بار اليت فاما من ثقلت اون متد موازينه بيسمم مبراج مم بري بكاتوجي مم فهو اون كان في عيشه وني كوي غورا راديه جرلا واما من خفت فتويكو اون مو غاندا ene hoy موازينه بيسمم مبكاتوجي مم بري هewde baraji mum fa ummuhu odon hodorde mum hawiyatun ko jeygol ni wiyeteni wa ma adraka an muhammad mi andinani ma hiya holko woni ngol don narun ko jeygol hamiyatun gulgol cattugol nguleki ngol wiyete narun hamiya suratu takasur makkiyatun aya ko ceete bismillahir rahmanir rahim alhaakumut takasuru woni sababu o ko basodiral min ɓurma jawdi min ɓurma martaba min ɓurma a kaalis min ɓurma yontede min ɓurma ɓesgu min ɓurma moƴƴude ɗum ɗon julɓe ne kaala ɗum bi kasratil amwali anil ibadati ɓe cohliri hewde jawdi ga rewde Allah ɓe cohliri ga rewde Allah e basodiral min ɓurma jawdi min ɓurma teddude min ɓurma ɗum min ɓurma ɗum min ɓurma ɗum Allah wi alhaakumut takasur sohlini on ga ɗaftade Allah attakasuru basodiral jawɗele e ɓesgu hatta zurtumul maqabir ɗum ɗon rewi on ha juuri ɗon goble mayɗon min ɓuri tan ha mayɗa kalla guftoka an neɗɗo sawfa ta'lamuna ma on gandu summa retti kadi kalla sawfa ta'lamuna mo on gandu kalla ko gonga law ta'lamuna so on gandino ilmal yaqini gandal yanenede so on gandino holko woni wattande basodiral on coklirtano wasondirta Allah wi la tarawunnal jahima mi wodi mo on ji jeygol ne wiyeni summa retti kadi la tarawunnaha mo on jingol aynal yaqini yitere yanenede summa la tus'alunna mo on namde yawma izin on nyalawma anin na'imi ga nemaji di Allah rokuno on mo on namde di nyade hen nema fof nema ma Allah namdo on nyade hen nema o nema mo dañoda o holko golluda e nema hen ma Allah namdi dum e bi lama goto o ari en la sallallahu alaihi wasallam o wi summa la tusaluna yawma idhin anin na'im mo on namde nyande hen nemaji di Allah rokuno on o wi minne won nema jogi kanko lama o ay tuba mojjane ala mi ala ko jogi minne ma ko namdani
nelaɗo wima aha kay a alano lekki omo jogi o on nema ka namdete ɗum ne jooɗiɗa e lekki hende poftiɗa ɓuuɓol ngol ngol ɗon ɓuuɓol ka jogoɗo namdede ngol beele ne jooɗiɗa e ɓuuɓri hende a rewna Allah walla manɗa koko welma wutte mo ɓorniɗa o tawi ko wutte guittowo jangol nde ɓorniɗa mon cettuɗa e jangol nde beele a yettino Allah walla a yettano Allah wutte mo ɓorniɗa guittowo nguleki nde ɓorniɗa Allah itanma nguleki ma nde beele a yettino Allah walla a yettano Allah ndiyam ɓuɓɗam londe ma jarɗa beele nde jarɗa nde ha ɗomɗiɗɗa yettuno Allah walla a yettani Allah ɗum fof ma namdi e guitere ma ngati a waɗi fina natti ka namde seeɗa ha a ñaami ha a haari ka namde seeɗa a ɗanima a weltima ka namde seeɗa a sellano a seɓori ka namde seeɗa fof ka namde seeɗa hay hunde neɗɗo wappantaki fof ka namde seeɗa nde celluɗa nde belaytina Allah ka ñawnoɗo joni noon a selli belayti Allah walla ɗum ka namde ɗum yomal qiyamata summa la tusaluna yawma idin anine bismillahi suratu wal asri makkiyatun ɓe mbi ko makka ne jippi ɓe mbi ko madina ne jippi Allah wi bismillahi rrahmani rrahim bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah wal asri Allah wi mi wodiri takkusan wonuɓe wal asri Allah wi mi wodiri aduna Allah wi wal asri mi wondiri tuggude tusubar fewre takkusan mi wondiri takkusan tan won wiɓe noon ɓe mbi ko takkusan sabu habarama rasul sallallahu alaihi wasallam wi so neɗɗo jooɗima takkusan juulani ha ɓenni ene wayno elle a waasi jawdi ma a waasi ɓesgu ma ɓesgu ma fof maaya ha laaɓa jawdi ma fof bona ha laaɓa e wasde julde takkusan foti jeeboɗa tan aɗa jooɗi aɗa waɗa ko welma walla miya ngon ko rokkuddade ha ɓooya ha futoro yana a juulani ene wayno kala ko newnoɗa Allah tuggude ñande jibinɗa ha ñanen boni so Allah jaɓino kay so Allah jaɓano gadi garta ha zéro noon Cheikh Tidiane wi noon kadi nelaɗo Allah wino Allah wi wal asri mi wondiri takkusan innal insana neɗɗanke lafi khusrin woni koye perte Allah wi wondiri takkusan wallahi neɗɗo koye perte woni e juulago mum illa alladhina amanu so wana ɓen gonɗinɓe Allah wa amilu salihin golli golleji moƴƴi ɓen kam ngala e perte kala mo wona on koye perte woni wata wasaw mbasodiri yoga mumen e yoga ene wasodira ene waso yoga mum ene wasiyo yoga mum wat ko moƴƴi wat ko moƴƴi fil haqqi gonga wata wasaw ne wasiyo eɓe mbasodira bis sabri e muñal suratul humaza deftere simore wiyeteno makka ne jippi won wiɓe ko madina ne jippi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi waylun caangol nanata jahannama ene wiye waylu walla waylun ko woy heele yo woodani li kulli humazatin kala ɓiñowo kala neɗɗo ɓiñowo lubazatin ŋooɓowo andi ɓinje e ŋoobde jiida ɓinje ko gite ŋoobde ko hunuko ɓiñirde gite walla ɓiñirde hunuko ɓiñirde hunuko wiyete ŋoobde ɓiñirde gite wiyete ɓinje Allah wi wayli woodani o ɗum ene waɗe ñande kala neɗɗo ne aybinira neɗɗo hunuko ene aybinira neɗɗo yiitere neɗɗo wirtoma tan ɓiña walla wirtoma mbappa hunuko woni ŋoobde walla eɗen jooɗi ɗo tan wooda birtiɗo yehol jahoɗo o aliou sy tan mbaɗani paloɗa yo wurtan hay hunde de a wiranimo noon so wona a hokkanima arba'ina tan won hokkanima capanɗe nayyi tan mbiɗa yo wurtan wona yo wurtan o wona duwanademo ko hutademo o yo wurtan o nafata ala o nafanima kay koɗomo nafa kay wona mo nafa galle makko so nafanimo naɗomo nafta ko gonɗa a wona Allah a wona annabijo a wona yummako a wona bammako so nafanima ko bonnanta fa ala kam Allah wi wayli wodani o
biiɗo ni o woyli wodani caangol nanata jahannama wodani o waylul kulli humazati hay hunde de ɗum tan ko yo wurtan o nafata aya o jippi to bange wonde sababu o jippi koye Lakhnas ibnu Shurayh ɗin e goɗɗo kefeero wiye Asib ibn Wa'il as-Sahmi e goɗɗo kefeero wiye Jamil ibn Mu'mar kono won ibratu bi ummi lafzi la bi khus sabab wana kamɓe tan ala kala baɗɗo ko ɓe mbaɗatno ko naatiɗo ɓe naati kasi o wi oɗo aya ko sappore man yartabal muslimina kala nyohowo julɗo o aya ko sappore mum la siyamal ulama wa sulaha ha tentino anduɓe e moƴƴuɓe walakin yuqalu huwa mukhalladun fi nnari in mata kafir o ɗo so maayi ko kefer ko casnateɗo jeygol wa illa fa huwa tahta al mashiyati so jaɓi Allah so Allah yalam nanamo jeygol so nanamo jeygol aljanna ko tahta al mashiyati Allah wi waylul li kulli humazatin heele wodani kala ɓiñowo lumazatin ngoɓo allazi on jama'a mo ene rendina malan jawdi mum wa addadahu limta jawdi ndi wi ene mofta pour aduna famide wa addadahu o limta ɗum o wi jiya neɗɗo wona ay bindi yimɓe fa dalika man yuhaki nnasa fi afwahihim aqwalihim wona haaltana yimɓe konguɗi mumen walla golle o ñemtina golle yimɓe mbaɗanno walla konguɗi yimɓe e yeeso ay binde o kandi o ñemtina sawtu neɗɗo e yeeso ay binde ɗum o ñemtina neɗɗo sawtu neɗɗo e yeeso ay binde ɗum o ñemtina golle neɗɗo e yeeso ay binde ɗum o ñemtina konguɗi neɗɗo e yeeso ay binde ɗum pour yimɓe ɓe jala ɓe fof naati hen Allah wi yahsabu kanko oɗo omo sikka e puydam makko anna malahu akhladahu wonde jawdi makko ndi ma sasnumo jawkal kala o jogi kal o sikara magal nafmo makal sasnumo o mayata kalla Allah wi ala gufto ka jawdi sa mofti a sikki wonko nafanma aha ngama Allah wi la yun bazanna oɗo ma o wedde fil huɗamati e jeygol ni wiyeni oɗo mimo sikara anna malahu akhladahu o wi o sikkara jawdi ndi ma yettinmo e martabaji e aduna sasde hen o wona e aduna omo wuuri hen o mayata omo maha kuɓeje omo tuto leɗɗe omo rema gese omo waɗa ko jokko ganduɗa ɗum ɗo mata o ma heddumo o mayata Allah wi la yun bazanna oɗo ma o wedde fil huɗamati e jeygol ne wiyeni wa ma adraka mi andinanima an Muhammadu mal huɗamatu ko woni jeygol mi andinanima ɗum wi sa anda narullahi huɗamatu ko jeygol Allah al muqadatu ngol ganduɗa ko kuɓɓongol allatino ngol jeygol taɗɗali'u ngol ene ɓamto alal afidati e ɓerɗe wiyama ngol ɗo jeygol kangol ɓuri bonde jeydi fof nde wonno kangol mo jarra neɗɗo wedde tan ngo fayta ko ɓernde toon ɓuri musde nde wonno so tawi kala rafi jettiɗo ɓerde waran neɗɗo fama kala musal jettiɗo ɓerde ne ko warta jeygol noon ngol ɗo jeygol noon ko ɓernde fayata ida wasala ilal fuadi mata sahibu fa hum fi hali man yamutu kono noon mayata ɓe naata jeygol koye alhaali jogorɗo mayde wonata kono mayata la yamutu fiha wala yahya Kaabu bun ibnu Kaabin Muhammad bun Kaab o wi jeygol ngol ñaamat dendangal ɓandu makko pop kanko neɗɗo o ha jeygol ngol yetto ɓernde tan neɗɗo o wonta keso pul rutto no wanoni kay wonta jeygu wona ñamde kadi ngol jeygol ko ɗum woni sifa mum innaha jeygol ngol alayhim e kamɓe musadatun ko ngol cokangol fi umudin e bakane fi umudin e bakane
mumaddadatin potaɗe bakane mawɗe hen ɓe nannete kamɓe natoɓe jeygol lima warada anhu sallllahu alayhi wa sallam o wi yub'asu ilayhim malaikatun bi adbagil min narin adday mabɓe malaikaji ɗi bakane ɗe ko jeygol wa masamirun min narin pontoje jeygol anani dey omboɗe jeygol e pontoje jeygol e bakane jeygol so ɓe nanni e bakane ɗe fottuɓe bagu alayhim bi tilkal adbag omboɗe omɓe e mabɓe wata suddu bi tilkal masamir feŋire ɗen pontoje wata maddu bi tilkal umudu ɗen ma dosɗe potte hay feddata ko palantere saka hendu naata hen toon jomum wonata wa yansawna arrahmana ala arsihi e yahjubuhum an rahmatihi Allah wirna ɓe ga yurmede mum wata sagala ahlul jannati bi na'imin naɓe aljanna ɓe dogga sohlaji e nemaji wala yastaghisuna ba'daha an kandi gonta wi Allah wallumin kañumen so naati aljanna tan gasi to Allah dandu ene jeey mum suratul fiili simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ko makka ayde ɗe ko joyi bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah alam tara mbele ayyani a anda ayyani hawede kayfa fa'ala rabbuka holno joome golliri no golliri bi ashabil fiili e joomiraɓe ñiiwa en mahmoudou ko Allah wanno e mabɓe ko mbele ananani ɗum ñiiwa ba joom ñiiwa o wiyete ko abrahata o jeeya ko nokku ne wiye yaman omo jogii armée o ko armée mawɗo ko keefeero noon o nani suudu kaaba hitande fof arabe ɓe ne jaha toon hajjoyde kanko no mahi église ɗo mahi église ha mawni o wi kala mo yini ya kaaba ko barowo ɗum woode julɓe he gujjitiiɗo jamma naati to nder église to yaltoy toon ha église heewi ƴetti ko yaltoy ko taste ɗale he weeti subaka ɓe ngari toon ɓe tawi église fof ne wonti bone ene luuɓini wi dus o wi waɗata ni ko arabeɓe ɓe joom suudu kaaba en ɓe ko ɓe mbeɗɗe golle minne mi wonimami heele suudu kaaba ɗum addimi wiide noon wonele mawɗo makko ene wiye ashamatu najjashi lamɗo habsi wonele mum yo neldumo ñiiwu mum mawba ba ko ba ñiiwo yiɗi helloyde suudu ndu arde ñiiwo ba ari ɓe pokkiti eɓe ngari fof lamɓe fof arabe ɓe birti ɓe kona ɗumen paloɓe e kamɓe mum ɓe pool ɗumen haɓe jetti makko woodi ɗo ɓe mbaali o wi ɓe komboy nayi makkanaɓe e geloɗi mumen fof ɓe kombi nayi ɗi e geloɗi fof ɓe kombi ɓe gaddi pour aɗa saɗi habde wuuro e jagga jawdi mum ɓe jaggi jawdi makkanaɓe fof tanum nelaɗo Allah biyete Abdoul Mouɗalibe o ene jogui temeɗɗe ɗiɗi ngeloba ɓe nawdi hen kanko noon Abdoul Mouɗalibe o ari noon o haalani keɗɗo e makko kanko abrahata o on ko sehil makko o yo wallumo no heɓiri geloɗi ɗi on ari wi yo arɓe jaada ɓe jaadi haɓe paandi nela sallah sallam ɗo haɓe paandi yama ɗo abrahata jooɗino koye 6 yimɓe mum ne taari ɗum en so fini tan ko jogoɗo yaade ne heeloya suudu ndu o soyni Abdoul Mouɗalibe ne ara o ronki jooɗaade tan umno dari Abdoul Mouɗalibe ne yetti heyba nelaɗo Allah woni mum tawa nelaɗo yaltini e makko kono aɗa andi lati hayso gasi taw putelel ngel uura lati o yalti kono putelel ngel wukku on heddi annor cinsiji annor nelaɗo hedde makko faye makko abrahata soynimo giddi dari o yetti abrahata yiɗa o jooɗo e mum e dow jayoygol mum he yiɗa kadi o jooɗo e leydi o timte mum jodde makko yiɗa o jooɗo e leydi kanko Abdoul Mouɗalibe timta e makko yiɗa kadi Abdoul Mouɗalibe jooɗoɗo e mum e diwa mum he joni o telli o jodde Abdoul Mouɗalibe o wi nantino o namdo mon ko namdi nantino o wi ko mbiɗa o wi min ñaguimo gueɗel gotel o yongel o wi geloɗam ɗi a hepti geloɗi wuro ngo temeɗɗi ɗam ngeloba nani hen ɗum tan garani mi arnani goɗɗo
o wi min non o wi nantino o wimo min non o haawi kam o wi holɗum o wi kawi o haawirimi ko min garmi ko helde suudu wasu makko e wasu taani ko en cikkannomi o ñaagoto ko yon woppu suudu ndu kono wona gelodi ko namdoto o wi aha ko gelodi namdormani o wi gelodi ko min jeyi ɗumen suudu ndu ne jogii jeyɗo so ɗacci a heeli ndu sa yiyendi wonto ndaaju on ɓurma doole wawma ene wawi haddema on ma haade o wi min bawɗo haddemi ala o wi wadde tottem gelodi o wi naw gelodi ma woni walil bayti rabbun sawfa yahfazuhu asima qawmika la abghi siwana an oɗo ɓuuri yimɓe ma ɓe ɓurma wawma wawi yimɓe ma o suudu ɗum kañum jeeyi ɗum min gelloɗom cohli mi sohlan goɗɗum o yinaw gelloɗi ma woppitami mayru mami helɗu o wondi o yo helande hafti o fini o dayi o faye suudu ngeloba ñiiwa ba sali o fi ñiiwa ba haɓe tampi soɓe kuccini ñiiwa ba yaman ñiiwa ba doga soɓe kuccini ɓe suude no solo yaade ɓe pi hay pi pikkuji ɓe ƴetta pikkuji nanno e noppi he fof ñiiwa ba sali ɓe gande mabɓe ɓe goppi ba ɓe pokkiti ɓe paye suudu he ala niri samba ala daaɗe en ñane mabɓe mbaɗi ɓe haɓe laaɓi kanko abrahata noon o hooti kono saha fof jungo taƴa saha fof noffu taƴa saha fof koyngal taƴa haw yetti yaman wiyete o dajjiti o maayi goto heddi goto o faati habsi ene haalanoya lamɗo habsi o min garti kono min gartidani o wi ko woni o wi ne min paandi suudu ndu colli jane amen mbari kaari o wi kaari maayi kaarin omo haalo gan ha coole mbaɗi ceeɗi taw e ko konɗo ngelde teɓɓide hayre nde yane hoore mayde ngel ɗum wone maayi Allah wi alam yaj'al mbele o waɗani kaydahum peeje mabɓe e wiide ni yirbina kaaba fi tadlilin koye perte wa arsala alayhim Allah nele mabɓe ɗayran diwe ababila dente bi hijaratin tarmihim diwe ɗe ene beddoɓe bi hijaratin e kaaje min sijili ummorade e loopal defa ngam fa ja'alahum diwe ɗe mbaɗiɓe ka asfin eɓe mbayno ñaayko ma a kuulin ñaayako ñaayko so ñaayama no wayata ni so puccu rippe ñaayko no wayata ni noon Allah wi waɗi suratu Quraysh noon simore nde wiyete makkane jippi walla madina aaje ko nayi bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah li ilafi gowgol Quraysiyankoɓe ilafihim gowgol mabɓe rihlata shita'i ko hirdude dabbude wassayfi e ceeɗu ɓe kirda dabbude ɓe paya Sham ceeɗu ɓe kirda dabbude ɓe paya Yaman ceeɗu ɓe kirda ɓe paya Sham ni wonno ɗiɗo kirdi ɗiɗi yasta'inuna bir rihlatayni eɓe ballino ɗiɗo kirdi ɗiɗi littijarati pour njulagu beele alal muqami bi makkata pour ɓe gona e nder makka li khidmatil bayti saabu gollande suudu ndu allazi ndun suudu huwa kañum fakhruhum woni waso mabɓe ɓen noon ko wuldun nadri gunkinanata ɓeɗo eɓe mbiya ɓe jaaha ɗeɗo kirdi ɗiɗi eɓe comoyo ɓe gadda marchandise aji ɓe gadda e wuuro ngo eɓe ñaama pour ɓe mbawa rende suudu ndu kono ɓe ndewani Allah Allah wi fal yabudu wadde yeɓe ndew rabba hadal bayti jeyɗo nduɗo suudu allazi on ad'amahum mo ganduɗa ene ñammina ɓe min ju'in sabu heeg wa amanahum ene holniɓe e konu abrahata min khawfin sabu kulol baɗanɗoɓe ni o ko o woni Allah yeɓe ndew ɗum faami ɗon de Allah en kana ɗo sadaqallahu